Des fois aray ɓe liɓa ma, des fois aray liɓa. Tu vois, non? Mais hiɗuɗo ma on kan haray no hiɗuma, no yiɗirma parce que wala himo hooli ma. O yii. Donc ta min ko mi wata inde jama on. Kala mo innuɗa way ko oɗo suɓiɗa. Hiɗa andi vraiment ko oɗo hooliɗa, aɗa andi oɗo no gayna, a jokki mo fi programme makko on. Quel qu'en soit P de X, reste derrière cette personne. Ha ñande o ɗon innuma, a, min mi wawata joni jokke oɗo. Tu vois, non? E enen, wota jaɓu attaquirde hakkunde men. Parce que laamu ngu ɗo welda ɓe. C'est-à-dire, ko ɓe ukkindir en, piire hakkunde ɓen, ha kamɓe waɗa ko ɓe faala ko. Ayi. Donc, restons unis, conjuguons le même verbe. Ɗum ɗo tout wawata en gañinde combat on. A faami? Oɗo, o gardatake ɓuri Dadis. O gardatake ɓuri Dadis. Tu vois, non? Ko wiide aɗa ƴoƴi, ko wiide aɗa ñande go a waala e wetora. Ñande go ni tum pan. Goɗɗo go no yaade ittira mo ittira ni Alpha Condé, ko Alpha Condé sikkano. Effectivement, c'est possible, ouais. Faut changer. Parce que andi kadi Bagada, ko no woni buy anda, lobby joƴƴinɗo Mamadi. Ɓe joƴƴinɓe mo. Mi faami, mi ala ɓangininde maɓɓe ɗo. Mais ni, ils sont tous remontés contre lui. Parce qu'il y a eu une haute trahison. Ni so ɓe kutu makko to ɓe fittay mo. Sans doute. Ko joƴƴinɓe taw Alpha Condé, parce que fof no andi on Alpha Condé jooɗori. Ko ɓa yehi ha andi ɓe ni wo succès, pouvoir, jawdi, heƴata e mo ɓe. Yes. A faami? Donc, c'est-à-dire, gawa heɓay jawdi tun, bewa wona naggera suɓata mo hawa. Donc, Alpha Condé, o heɓi ko sikkano o bewi. Ɓen bewi, ɓen wari, ari dégage mo. Oɗo kadi la même chose, ko non kadi waɗata. Mais enen tanke non, enen e wawali famugol no fotte woni hunde wotere. Goɗɗo kadi aray bewa itta oɗo. Toujours hara ko système goto kadi continue kadi. C'est-à-dire, est-ce que Ay nane mi haali ɗo, min ɗo o mouvement ka axe ɗo. Ko mouvement existe depuis neeɓi, wona ko créade. Ko mouvement, o mouvement ɗo tan Dadis. Ko ɓe créé no mouvement Dadis reste. 500 millions senda. C'est les éternels opportunistes, quoi. C'est comme les Makanera, 500 millions senda. Comme les C'est-à-dire, grand jo an fellama sabu ɗi mbuuɗi, tan Dadis. Wow. On faami ka? Voilà. Menen mi yono men adda ka ɗuma, honno ɗe Bambeto. Bambeto, tan prisonnier révolté. Dadis, tan ka Dadis jaɓɓano ɗon. On faami ka? Donc, ko piwon ko mi andi fi mum. E tan ɗuma kadi, e tan Alpha Condé kadi, le même mouvement était là. Mbuuɗi kadi addano ɗi senda quartier ton, ko fiyon ɓen amene men kalma jeune ɓen. Ko, tu vois, ko ɓe, c'est-à-dire, voilà, ko mouvement existe depuis neeɓi. O mouvement non existe toujours. Ok. Mais ɗum non empêchata jeune ɓen ko axe innama e yalte, ɓe yalta. Joni non ko hunde wotere. Ko hunde wotere min hande kadi woni mo na d'accord. C'est-à-dire, yen taw hara ko enen jeune ɓen tun ka axe sacrifianto la Guinée fop. Parce que ko leydi yimɓe ɓe ngayne ko huɗa, o yaafo. Voilà. Parce que la Guinée no yaaji. C'est très dommage. Quel qu'en soit P de X, axe ngal tu wawata ittude lanɗo. A faami? E hande min ko mi tori e wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen fof, wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen fof, yo ɓe anndu huunde wootere. Faalaaɗo njuuri, o afransta e ñaaki. Njuuri no weli, kono ñaaki fiɗay. Kono hay si ɗi fiɗay, décide a njumay. Tôt ou tard njuuri ndin a heɓay. O yi ka? C'est-à-dire, ɓee ɗo, voie pacifique manifeste, ɗum ittata ɓe. Ko ma yaare piiji goo. A daɓɓo koy. Voilà, ko ma yaare piiji goo. Ok. E yi honno Alassane Ouattara heɓiri laamu Côte d'Ivoire ka. Mais est-ce qu'à ce niveau, est-ce qu'à ce niveau, mi arta ɗon question o, mi tokka mo e lanɗo Pulaar, est-ce qu'à ce niveau, wona peuple Guinée on foofi, fii honno wano Alassane Dramane, effectivement, e o yarno reweteɗe, parce que kanko e bureau makko ɓe irtuno fure, tellement fure e bureau makko, tellement que ɓe ɗum julaajo on, o laamota Côte d'Ivoire. Ko koɗo. Mais ɓe rewi reweteɗe ɗen fof ko sukaaɓe maɓɓe wonɓe ka armée e wonɓe ka yaasi, on faami, e wonɓe ka saraaji organise, parce qu'ils sont remarqués wano konko waɗi Côte d'Ivoire. Alassane Dramane, il s'est jamais mêlé directement, mais indirectement hari mo e mum, c'est clair. Mais ɓe yehi ha ɓe hendi laamu ngun, parce que France kadi arno supporti. Donc il faut avoir des lobbies à l'international. Oui, c'est ça. Et kadi maintenant ça c'est un cas. So ƴetti wono Sénégal, wono Mali, wono Burkina, ben c'est le peuple qui est devant. Kono yiɗon, parce que ton, le peuple, quand il décide, le président, il respecte ce qu'il veut. Alors, pourquoi pas la Guinée? Parce que au-delà, konko on a non, pinka, on peut se faire respecter lorsque nous parlons la même voix, comme le peuple sénégalais. On dit, oya innuno ɗo, honno, toujours, fayamil mono. O inni wo Sonko e Diomaye Faye, wo sawno ko Guinéen ɓe, hanno a joni ɓe soki. Wo Macky Sall, so tawno ko Guinéen jo, hanno a joni mo laami. Ça veut dire quoi? C'est-à-dire, nous, on accepte tout. Hande ni Aliou Ba, Foniké Menguè no mutina. Hein? Pillo Ba en. C'est comme si rien n'était. Voilà, joni noon, Tidiane, enen ɗe mari problème gooto, problème la Guinée. Problème on ko honɗum? Ko problème fondation marɗen. Sa calculi wana, sa daari wana Côte d'Ivoire, e Bissau, Sénégal, ɓen ton fof taw déjà, ɓe mari tawa e haala ka ɓe haalata haala woota. Enen noon Sékou Touré divisino population on taw déjà, Sékou Touré. Voilà, maintenant, pourquoi pas une prise de conscience? On va donner la parole à Voilà, Sékou Touré waɗino leƴƴi, créino ɗum noon. Après, Lansana Conté ka arno, hari ɗum ɗon changi seeɗa, hari fuɗɗike changude. Parce que hari on temps, moi, min miɗo manditi, wona artiste yo. Quand tu dénonçais le pouvoir, c'est toute la Guinée qui était derrière toi. C'est tous les Guinéens qui étaient derrière toi. Parce que je me rappelle de Alpha West. Tu vois, non? De Alpha West, quand il est sorti, quand Mifa Guia est sorti, c'est toute la Guinée qui était là. C'est toute la Guinée. Maintenant, Alpha Condé est venu, il a repris là où Sékou Touré a laissé. Il a divisé les Guinéens. Tu vois, non? E hannde woodi Guinéen ɓe waɗaaɓe ka hoore mum innaaɓe, awa ɓeyɗa si laamike on leydi ndi moƴƴata. A faami? Ɗum no waɗa ka hoore woɓɓe goo. Jooni noon kadi, e enen, e ɓe waɗaaɓe, ƴettaaɓe waɗaaɓe hoore mum ɗon taw déjà. Sa calculi ɗo hannde, min sikki me fait mal aujourd'hui. Ka réseau ɗo, mi yiya ɗo yimɓe no ara attaque ɓeeɗa, o ngol leñol, la, ɓe ara attaque ngol leñol, moƴƴa noon. Mi hawrondira e vidéo ji. C'est-à-dire, wonaa e politique de ɓe ko leñol kamɓe woni ɓe attaquude. Mais tan noon ngol leñol wongal, wonaa ngol attaqueede kadi. Ɓe alaa répliqueude ɓen, ko enen ko hakkunde men wonɗen attaquendirde, tu vois non? Et il faut que nous, sa calculi ɗo fewndo ka wonɗen ɗo, ko enen woni yennindirde, hein. Ok. Bien, c'est clair. Maintenant, Frère Simba, Lanɗo Pulaar. Haray ko honno marɗan kadi ko yewta ɗon e rewɓe goo kadi nini no préparede ka Actuel, toujours fii manipulation ji ɗin, kono hiɓe waɗde mema itta fii yaltugol ngol. Innugol, par exemple, que wo ɓiɓɓe amen ɓen no wareede, e on ko slogan ji maɓɓe ɗin non. Donc, pourtant, ɗum ɗon, na ɗum non défendata. Au fait, c'est une manipulation, un achat de conscience, une manière de bien miner le terrain. Je crois il y a plusieurs structures ka axe. Parce que min e hoore an, à l'époque, mi yaadano e sukaaɓe buy, ko ɓen ta ɗon la baïonnette intelligente, ɓe Allemand ɓe, ɓe waɗano formation hakkunde amen police ɓen. Donc, je faisais partie. Mais il y avait beaucoup de leaders d'axe qui venaient. C'est juste dire que ɓe yimɓe ɗo magga, ko opportuniste ɓe wonɓe ɗumana. Ni no ɓe waɗde porte à porte. Ce que les gens ne savent pas. Yaagol hay ka jaamiuji jooni ɓe yaade. Kono marɗa ko yewta sensibilise yimɓe men ɓen, yo ɓe accu manipulation ngu laamu ɗo. Hay gooto men yiɗa goɗɗo yo ware. Hay gooto. Ok. Donc, haray ko anndinte jama on tun, ɓen wonuɓe d'abord wi'ugol kamɓe, ɓe yaltay ɓe waɗa soutien maɓɓe, manifesto fii fayɓe maɓɓe ɓen warataake hannda kadi. Ko yo ɓe annditu duuɓi, duuɓi Alpha Condé no warde ɓe fayɓe ɓen, en meeɗa yiide ɓe waɗi manifestation, manifesti fii ɗin fureeji ɗon. En yii kadi njagguuji buy feƴƴi ton e hoore sonnaaɓe doolaaɓe, en meeɗa yi'ude ɓe yalti manifesti fii ɗum. En anndi vraiment ko ɓe vrai rewɓe hara ɓe ɓilkitiri ka nanoowo, ko tuma ɓe ɓanginani en ɗin mbuuɗi ɗi ɓe maɗɗi fii argol faaminkinoo kujinay leydi ndin e yimɓe ɓen. Ɓe ari ɓe imposi ɗum ɗon, on tuma nde ñande ɓe anndata jama on faamino ko ɓe jokki kon. Ɗum fof ko manipulation ji noon. Ko laamu ngu woni maɗɗinde arɓe ɓen ka axe ɗon, no inni ko kamɓe laami axe o. Ɓen ɗon kadi manipula ɓen ɗon sonnaaɓe. Ɓen sonnaaɓe ɗon kadi ɓay haray vraiment ɓe weelaa, ɓe tampi. Ma hiɓe boni déjà. Ɓe yejjita fureeji waalinooɗi ɗin ɓe manifestanooki fii majji. Ɓe ara jooni e wi'ugol hannde paykun hannde kadi warataake. Miɗo anndi ɓe buy no maɗɗii kan haala. Ɗum ko stratégie noddirtee. Na ɓen waawata empêchude warugol paykoy, na ɓen woni warde paykoy. Ɓen wonuɓe haalude ɗum. Hiɓe anndi kadi ko homɓe woni warde paykoy koy. Donc, si jamaa on maɗɗike ɓe ñaami, yo ɓe potto. Kono ɓe ñaamata, ɓe moddina jamaa on. Hara jamaa on no ka nder tampere. Ɗum waawata marsude. Haray ƴoyre woni blogueur jo, woni chanteur jo, woni waɗoowo manifesta, woni sifa ɓen opportuniste ɓe, ɓen men toŋa men hirsu. Parce que Doumbouya ko waawi ko laamagol. Kono non menen beru ka men wuurata ton. Ngurndan amen ɗan men wuuriray ɗan no ɗan duwira non. Hannde alaa sonjuɗo Doumbouya ɓuri naafigiiɓe, les opportunistes, annduɓe ko ni ñannde goo ɓe nanngoyay mo, ñannde goo ɓe sonjay mo, ñannde goo kanko tigi o dogay leydi ndin, hiɓe encouragude mo e hoore on bone. Ɓen ko yimɓe lâche ɓe e nder leydi Lagine ndin. Sabu na tagaaɗo si ɗa yiɗi lanɗo ma on, a miijitoto ko haaldiduno e peuple on kon. Si a annditi ko haaldiduno e peuple on kon, anndintinaa mo kon ko haaldiduno e peuple on kon. So waɗi kon ko haaldiduno e peuple on kon, ɓeydaa mo encouragude. So waɗaali, anndintinaa mo haa o waɗa ɗum. Guinéenjo alaa ko encouragea Doumbouya. Ko waawɗen waɗande colonel Doumbouya, ono Doumbouya mo maɓɓe, ko une seule chose. Ko yo organise élection ji transparente, o anndita, o naati e hakkunde kaymanji, o naati e hakkunde vipère ji. Hannde mo yiwɗa wono woɓɓe no wakkila yennugol communauté mum fof fii lanɗo. Et puis kadi o reeno moƴƴa ɓadotooɓe mo ɓen. C'est très, très, très important ko wolta ɗo kon. O anndita tagaaɗo, si a woni lanɗo, yewtooɓe ma goonga ɓen, hiɗa duwa jentaade ɓen, annda ɓen na intérêt ɓe jokkirta ma. Ɓen ko yewtooɓe ma goonga fii yo leydi ma ndin yaaru yeeso. E par rapport tagaaɗo, mo anndanɗaa hoore ma si a ndarndike moƴƴa, ko arɗo anndi woɓɓe goo, ɓe tuuninino en enen fulɓe ɓen. Anndi kono ɓe gerdi. Si Doumbouya janngi e sifa ɓen yimɓe, o taway woodiino arɓe tawi fulɓe yenni haa maninka fof e soso fof sikki pullo ko bonɗo, pullo ko ethnocentrisme. Pullo ko ethnocentrisme tun jokki, pullo ko ethno, pullo ko bonɗo. Annda pullo, na gooto pet jogitii hunnduko pullo. Ko wowlo e internet woni wowlude haalaaji mum. Jooni noon, so o ndaaraali, o ndartindaaki, o yiyaali, o anndaali oɗo tagaaɗo, ko tagaaɗo mo anndanɗaa hoore ma, hay leñol makko o yennay, ma ɗum ko leñol makko fof mo pottini to, ma ɗum o yennino nenan e baaben an, yennino nene ministre ɓe an, yennino baaba ministre ɓe an, o ko innata hino yiɗi lan, ko opportuniste jo. Donc, Doumbouya ɗum heewi sifa ɓen, woni artiste ɓe, woni blogueur ɓe, woni façon yimɓe fof. Jokkuɓe Doumbouya ɓen fof ni actuellement, ko yiɗuɓe reedu mum ndu, na yiɗuɓe Lagine. Donc, min ko mi innata Doumbouya, toujours mi conseiller mo, mi anndintina mo. O yaltiri ka dambugal, o so organise élection ji ɗi. So organisaali ɗi, ka fenêtre woni yaltirde. Haray kala fewnɗo ni yiɗɗo Doumbouya, ko ya sensibilise mo. Jama on na Ok, Frère Simba, à ce niveau, on est tous d'accord qu'organise go élection ji ɗi. Mais, min ni, je suis d'accord, laawol ngol wata yaltirde, parce que transition, o gasi o si élection organisama. Ma ɗum wona e transition sous transition, c'est-à-dire, ɓe wawi wonde ɗo ƴomɓe Delfa, ñande goo weeta no Bagada yewtir noon, nanen, Lagine no mari soorejo ko kadi, ardiɗo leydi ndi. Ɗo ma ɗum rebelle ɓe déjà ɗum woltake, mais ma rebelle kadi quoi, parce que neɗɗo be neɗɗo e miijo mum, yimɓe goo kadi waɗi anndi si njaggu ngun ɗuuɗi, si njaggu ɗuuɗi e leydi, si yumbitike, anndata kon to iwrata. Exactly. Kono noon mi faalano lanndade ma ɗon, est-ce que élection avec Mamadi Doumbouya ka sans Mamadi, parce que o fodino Allah, o fodi jama o, hay gooto maɓɓe wonta candidat. Jooni noon, ko nden fodaare ɓe faala bonnude. So ɓe ɗum ɗon si waɗi, ko ɗum duwaɗe waɗde en tant que Guinéen? Ko bonnugol leydi ndin, parce que haray ko kanko bonni ndi. Min ko ɗum ɗon mi anndi toon, ko dekonnugol on tuma, parce que ɗa anndi ko fiyon ɗum. Anndi, haɓidugol e goɗɗo nde wootere, gore yawre iwa, no ɓuri ñande o ñande goɗɗo konkande ma hara maƴƴi. Tan jaɓu ɗum, ɗum ko piiji taafu noon. Ok, jooni noon leydi duwaka jaɓude. Koye naafigo on koye mo tawtude fii mbuuɗi, fii otooje, fii tawita mo o combat injuste. Dernière question, mi yana Alseni. Yo ndaaru moƴƴa, si Doumbouya ndaari moƴƴa, o ndaaray moƴƴa, o annda ko naafigiiɓe tun, ko c'est des simples escrocs. Parce que ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, Ko vrai opportuniste ɓe tun fewndo ɗo ni woni jokkude Doumbouya. Parce que waccugol ngol wowla haalaaji ɗi anndanɗaa hoore ma, mais Doumbouya, ko min haalan ma o feetaa koy. Senngo goono ton, miɗo faala yo woɓɓe goo tippu Lagine fii wi'ugol no wonani Doumbouya, Doumbouya hollay ɓe ko kanko woni hombo. Sabu na mi yotton huunde wootere, ko enen Fulɓe ɓen tun koy janfete tourner gauche à droite, goɗɗo ara ɗo hannde inna ma, miɗo yiɗu ma, janngo waɗa ma ko boni, artoya kadi inna miɗo yiɗu ma, inna waɗirani Doumbouya. Kala ɓe yennuɓe mo neene fof, woni pullo, woni soso, woni forestier. Yenni neene ministre ɓe makko ɓen fof. Parce que ɗa waawi waɗde combat ra yennaali neene goɗɗo. Yenni leñol maninka, yenni leñol ngol complètement. Parce que ɗa waawi wolde fii système, tertoɗa leñol. Ari wowli haalaaji ɗin fof, yenni soso, maninka, forestier fof. Ɓen si ɓe yiltitike Lagine, Doumbouya nanngi ɓe. Mi sikki ɓen ɓe wonay exemple jamaa on. Ko anndintinten Doumbouya tun, ko huunde wootere pet. Ɓe supporte ɓe mo ɗo fof ko opportuniste ɓe. Yiɗuɓe mo ɓen ko yo organise, ko yo avant tout d'abord, ko yo accitu prisonnier ɓe politique ɓe o nanngi ɓen. Hara na wano wujjuɓe jawle ma goɗɗum comme Foninke Menge en, Billo en, wano honno ɓe innata Marwan en, wano honno Aliou Ba en, a faami? O gera kadi opposant ɓe ɓen fof arta. O waawata créude pays mo raɗi woɓɓe, soki woɓɓe. O waawataake kellaneede mo soki woɓɓe, raɗi woɓɓe. A faami? O waawataake kellaneede, iɗen haalduno calendrier mo woni ignorugol, faaminkino ndi leydi, ko kanko jeyi ndi, loge yimɓe ɓen nder ton. Ɗum waawata wonde. Ko mo annda ko Gine faala tun, Gine hannde. A yi'ay goɗɗo no seppa e hoore jaama, hara mo weela haa jaanga. Yi'a goɗɗo no seppa e hoore ɓunndu ndiyam, hara mo ɗonɗa, mo tuuni, mo luɓi dus. Yi'a goɗɗo goo no seppa e hoore kaŋŋe, hara noppi biro makko e baaben makko fof haa hannde hay hurundaare wootere kaŋŋe ɓe meeɗa heɓude, sakko ɓe jooɗoo ɓe ñaama. A faami? Donc, wattangol illa muraadu moƴƴuru. Ko wonɗen jokkude kon, en jokkira ɗum fii pullo Fuuta, ni fii opposantjo, ni fii maninkaajo, ni forestierjo, ni soosoojo. C'est parce que on a beaucoup voyagé, eɗen anndi leydi ndi ɓe noddirta démocratie, ka jam woodi, ka développement woodi. Hannde en yii ɗo, ndaari wano ko yewtuɗen ɗa naane ko, mi anndaa si a ari e nden toɓɓere, si a araali ko yimɓe pooɗondirta fii basin hoy. Yeah, effectivement, fii basin, effectivement, ça revient à ce que tu viens de dire. Ɗum ɗo no yurmi, no yurmi trop, ndaari yimɓe. Jooni noon suka o, mi nani ɓe nanngi mo, kañum te ɗon Bokum, ɓe nini, ɓe arrêti mo. E kañum suka on, honto woni, est-ce que je peux retrouver Bokum ici? C'est pas. Ok. Ɓe faal, ay, si ɓe faala mo yawaade, si ɓe ƴettude 4x4 je okka yimɓe, ɓe mbuuɗi jawdi men ndi, ɓe ƴetta jawdi men de 4x4, 10 000 dollars, 20 000 dollars, okka ɗum tagaaɗo fii tun yo wowlu ma ɗum, yo waccu ɓe ma autre chose. Ndin jawdi ko enen jeyi ndi, ko ndin jawdi duwa darnireede hôpitaux ji, ko ndin jawdi duwa gollitireede, ko ndin jawdi duwa kadi. En fait, ɓe sonnaaɓe wonuɓe manifestaade ka axe ɗa waɗa piiji goo, haray no ɓe darnani ɓe maternité ji ɓurɗi kelɗude e nder la Guinée, hara na daragol ɗo sutena piiji fii mbuuɗi goo. Ko jawdi men Doumbouya woni ƴettude okkitira. Donc, wattangol illa muraadu moƴƴuru. Mi yii kadi blogueur ɓe ɗo, ɓe yennuno tawtuɓe Doumbouya ɓen fof, ɓe yenni ɓe neene baaba, ɓe yenni hay Mariama Kankala ɓe. Kono hannde ko kamɓe woni waccude mo. Yeah, no yurmi, e haray ɗo ɗe arde Alseni fuɗɗorɗen dernier point on ɗo, ɗo en accude l'antenne on, parce que mi e woɓɓe no waɗa ga réaction, est-ce que l'antenne sera libre? Oui, elle sera libre. Si ɗo mari question fii e lanɗo Pulaar ma Bagada ma Alseni, mi anndi noon Bagada, les gens vont te bombarder ici parce que mi buyno inna wonande ma, ɓe alaa, ce que maintenant là, la musique, ɓe anndaa ko non. Tu fais partie parmi ceux-là qui ont révolutionné la jeunesse guinéenne avec tes musiques très engagées. Mais gila arɗa Europe, c'est comme si mo ari Europe, on tigi ko yo ɗaano ñaama ko weli. E waalo ko, donc, c'est pas, mais tu auras le temps de dire à tous tes fans, lanɗo Pulaar kadi, il a une musique, la politique, que j'ai beaucoup aimé. Oh non, j'ai même oublié le titre là. Tu peux me Kondo mogo moƴƴo ko tampere moƴƴo yaay. Yes, non. Anndi ko Doumbouya mi yimani on morceau, mais Pullo Fuuta few ɗon tumar no kellande mo, ɓe añilan, ɓe yennalan en 2021, a annditi. Ko kanko mi yimani on morceau. Seulement ko mi wolta innde on tigi. Non, non, goɗɗo ko kadi no to, il y a un morceau reggae là, là où tu parles de politique. Ah, Jakame famille, no. Exactly, exactly. Ouais, ok, donc, c'est bon. Et non, non, là, c'est du ouf. Ok, Alseni, ɗo jooni ko fii Cellou Dalein wonɗen yewtude. Dernier point on. Onon ɗo fof no gasa kon sympathisant Cellou, ma haray woɓɓe mo yiɗaa mo, ma haray ɗo yiɗi mo, ma haray ko militant ɓe. Mais min en personne, je suis non seulement sympathisant, militant et responsable à la base. Donc, mais ɗo fii Guinée on ɗe yewtude, Kono yewta ɗo, hara yewtal fii Sellu. Parce que so nani yewtere Bagada e lanɗo Pulaar, so yo gurdu girdi fof, ko fii mi zenaki ɗum ngoy, ko fii ko wiimi e hin woto laamo. Et tous les Malinké conscients le disent. Tous les Soussous conscients, tous les forestiers conscients sont convaincus qu'aujourd'hui, tous ces micmacs-là, c'est pour empêcher MPLA être au pouvoir. A wala ɗum ɗum, non, vous êtes des ethnos. Moi, je m'en bats les couilles. Ko hakkunde Maninka, forestier e Maninka mi heɓa. Donc, je me gêne pas de dire la vérité. Donc, ko honno faamirta ngal seni? Hannde, donc, fii jama on hiwritama kadi, ɓa haray forcément ɓe ari ko joni naati ka live. Donc, haray ni, ni, ni. Question on taw, Alseni, ko honno faamirta Cellou Dalein Diallo hannde wonɗon le rempart de la démocratie? Parce que hannde, politicien ɓe surtout, c'est le mieux positionné. Au lieu que on ɗon walliteede, ko on ɗon woɓɓe on daraade hannde combatta, e lanɗo Pulaar jonniɗo exemple des leaders à l'époque, ɓe yimɓe souteni kanko Bagada. Malgré tout, ɓe iwaali ɓaawo maɓɓe, haa ɓe laami. Parce que laamu ngu ko Allah hokkata. Honno marɗa ko yewta yimɓe ɓe wonɓe waɗde yaara e fee Cellou Dalein? Donc, wonɓe ɓe yaara, ɓen ɗo yo ɓe yaw ɓe yaara, ɓe continue ɓe yaha ɓe yaara quoi, au fait. Ɗum noon ko menen min considéra ɓen yimɓe, au fait. E nder leydi, si opposition ala, haray ko dictature won ɗon. Est-ce que on faami? Ni ko hombo marɗen waawo daraade yeeso Mamadi Doumbouya e Nagnette? Min mi sikki ko Monsieur Cellou Dalein Diallo. Est-ce qu'on faami? Hay si e wonanaamo, exemple, hara e wona militant. Ko hombo marɗen hannde leader jo ɓuri mo kanko? Peut-être Aliou Ba, mais Aliou Ba est où? Il est en prison. Ko hombo yalti fii makko? Personne. 2 ans de prison, o waɗay 2 ans de prison, ɗum o timminay. Parce que ala, en ala ni force wonɗo daraade fii no yaltira. Est-ce qu'on faami? Objectif maɓɓe on, ko ɗanningol Monsieur Cellou Dalein. Si ɓe ɗannini Monsieur Cellou Dalein, ko hombo wawata yaltude face Mamadi Doumbouya e élection la Guinée? Personne, à part Cellou Dalein. Donc c'est pourquoi kala Guinéenjo marɗo conscience, kala Guinéenjo wonduɗo e haqqille mum ɗen, hara na Guinéenjo geraɗo. Parce que min mi haalna e toujours yimɓe ɓen, il y a deux peuples en Guinée. Est-ce qu'on faami? Peuple ma o wona innugol ko ma enen fulɓe ɓen woni siɓɓe, non. Pullo bonɗo wona siɗɗo ma. Maninkaajo moƴƴo on, ma soosoojo moƴƴo on, yo ɓurane pullo bonɗo on. Bonɗo on ko bonɗo min on, mo boni. Parce que si mo boni, o lorrete, au fait. Si ɗa wondi e makko, o lorrete. A yahata yeeso quoi, au fait. Est-ce qu'on faami? Aren haa feeno ɗo hannde. Ko maapiɗen ɗo. Ko wonɗen fiɗeede ɗo kaaƴe. Woɓɓe sorto entre men. Kamɓe ɓe inna jooni, ɓe tawti Mamadi Doumbouya. Ko Mamadi Doumbouya mari goonga. Donc, Cellou Dalein mari fenaande, ko enen mari fenaande. Est-ce que a faami? Jooni hara on tigi yeggiti, kanko tigi haala makko ka yaltini yimɓe buy, awo, alors, ɓen ɗon ɓe maayi. Est-ce que o landike ɓen ɗon fof pardon? Parce que sa inni hannde a souteni Mamadi Doumbouya, haray a reconnaissi que ɓe maayuɓe ɓen, au fait, maayuɓe ɓen, ko kamɓe wari hoore maɓɓe. Kala souteniɗo Mamadi Doumbouya, ara a reconnaissi ɗum ɗon. Min ko ɗum ɗon muusude, au fait. Min na fii affaire leader goy. Min ko ɗam muusude, ko yi'ugol yimɓe ɗo maayi. Jama o yi'ugol yimɓe ɓe maayi. Ara kadi, an tigi ɗa anndi yimɓe ɓen no maayi. Ara inna no, worɓe ɓen, ko ɓen ɗon mari gonka. An ko ɓen ɗon wonanɗa. Ɗum ɗon c'est grave. Min mi haalnay ɗum kala Guinéenjo. Mo bee yo nanu. En fop ɗen duwa bambude pour le moment Monsieur Cellou Dalein Diallo. Hay si a hiɗa Monsieur Cellou Dalein Diallo, il faut le soutenir. C'est pourquoi il faut le soutenir. Parce que en ala goɗɗo goo, au fait. On a personne. Enen ko wonana ko Mamadi Doumbouya ko fof. Enen fop. Enen kala mo faala kasi, comment dirais-je, Mamadi Doumbouya yo ruttu ka pouvoir fuɗɗande ma e min. Est-ce qu'on faami? Min no fop no anndi, j'aime être neutre. Fii yo mi wowlu moƴƴa, au fait. Gesa Grand Simba en fof no ndaarde lan no. Min, mi alaa e parti politique. Je m'associe pas, au fait, parce que j'aime la liberté, au fait. Est-ce qu'on faami? Fii yo mi waaw wowlude, parce que si lan e kan, peut-être mi favorise kan on, au fait. J'aime la vérité, au fait. Est-ce qu'on faami? Ko mi wata innde kala Guinéenjo. En alaa feere. Peuple men on, ɓe lobotomisino jama o, la plupart ɓe formatino haqqille yimɓe ɓen buy. Ko deux peuples marɗen, les conscients et les inconscients. Nini noon la Guinée, les inconscients ko kamɓe ɓuri ɗuuɗude e leydi ndi. Les conscients sont peu. Est-ce qu'on faami? Donc ko faamingol noon yimɓe ɓen, ke hannde en alaa neɗɗo wawɗo daraade yeeso Mamadi Doumbouya ɓuri Monsieur Cellou Dalein. On a personne. Ki, so tawi no woodi holle lan inno lan ko oɗo. Si ko vérité, min mi tawta o min na, ouais, il faut aller, il faut le soutenir. On a que Monsieur Cellou Dalein Diallo. Donc, si en jooɗike ɗo haa ɓe ɗanni ni Monsieur Cellou Dalein, haray ko enen ɗaani, na Monsieur Cellou Dalein ɗaani. Mo mari feere, mo waawi wonde kanko e ɓiɓɓe makko ɓe, mo wuura tranquille. Mais qui va souffrir? C'est nous. C'est nous. Donc, ko non mari ko mi yewtani non quoi. Merci beaucoup. E haray bagada la même question. Ko honno marɗa ko yewta ɗon ɗo en jonde ɗum o. E kadi, tu vas profiter pour dire aux gens à quand les musiques révolutionnaires, à quand le retour? Parce que même moi, j'ai soif de ça. Voilà. Ok, concernant wana El Hadji Cellou Dalein, El Hadji Cellou Dalein Diallo, ko papa ɓe mi respecti, ɓe mi teddini. Moƴƴa noon. Voilà. Wona min, wona mi militanjo parti politique hay gooto la Guinée. Ko mi militanjo bas peuple on, c'est-à-dire que moi je défends le bas peuple. Est-ce que a faami? Kono hannde, no woni toon yiirde piiji ɗi, no woni yaarde noon, ko fof opposant jo gooto alaa la Guinée, wawɗo affrontude Doumbouya si wonaa kamɓe. Est-ce que a faami? Eɓɓindira mo e Sonko. Sénégal e la Guinée wonaa gootum, parce que Sénégal ɓe mari institution ji wonɗi fort. Wona Macky Sall faalno reportude élection ji ɗin noon, institution ji ɗin no waawataa marsude. Enen noon, la Guinée ko kala laamiiɗo, kanko laami justice on. Est-ce que on faami? Kala laamiiɗo la Guinée, kanko laami justice on. Donc, enen justice on wonaa indépendant. Faami? Ko ɗum waɗi Alpha Condé, combat mo waɗi on fof, hay ko ɓe organise no fiyogol 28 septembre, ko ɓe luttuɓe yi kanko o yahaali. Faami? Kono hiɗunooɓe ɓe wonɓe ɓaawo makko ɓen haɗaali ɓe wonti ɓaawo makko toujours. Giɗo ma, giɗo ma, ko ɓaawo ma. C'est vrai. Wonde welay, wonde wulay. Est-ce que on faami? Donc, e kala faalaaɗo njuuri affronta e ñaaki, jama on doit faamude ɗum ɗon. E nder fiɗooje ɗen ko e woopooje ɗe yalta. Wonaa fii hannde wala Doumbouya ari doginii mo, kanko o dogi o alaa leydi ndi, woɓɓe yinata way, minen ɓe yiltike ɓaawo, c'est fini. C'est-à-dire, piiji ɗin fof ko Allah jogiti. Ɗum no waawi waylitaade d'un seul coup. Waawi waylitaade d'un seul coup. E message gooto mo mari mo mi jonnata ɗo, mo mi lancata. Kala faalaaɗo laamu. Avant hanki, hari radioji ɗi no mari doole, télévision ji no marno doole. Mais hannde plateforme ɓurɗo marde doole on ko réseaux sociaux ji ɗin. E kala neɗɗo wonɗo baatanaade ma, ar ƴetta konngol mum, affronta jama on, wowla, wowla, wowla fii ma ka réseaux sociaux ɗo, yo ɓe watta yila e ɓen kadi yimɓe, ɓe considéra. Anndi goɗɗo no woodi, hay sa ƴetta ka jiifa ma, inna mo e hin jaɓu ñaama, mais juste considération. Woɓɓe considération on tu yoniiɓe. Faami? E yimɓe men ɓen, yo ɓe soutenu wonɓe waɗde combat on, taɓe combat to wonɗo waɗde combat. Goɗɗo wata piirdude yimɓe ɗiɗo. A wata jokkude sari ɗiɗi nde wootere. Ok. Est-ce que a faami? Ala labaka. Concernant deuxième question mo lanɗa on, e c'est quand je vais revenir, wona woɓɓe question mo lanɗa on, c'est une question très importante. Woodi yimɓe lindi, ah, Bagada a abandonné le combat, Bagada a fait ça, Bagada a fait ça. Je vais profiter de l'occasion. C'est-à-dire, on artiste jo taw la Guinée, sacrifie ɗo vie mum, affronti la Guinée, alaa on artiste jo waɗɗo ko mi waɗi ko min. A faami? No woodi artiste ɓe woɓɓe dénonce dara laamu ngu anndaa fii maɓɓe. Haa hannde laamu ngu anndaali fii maɓɓe. E min, mi dénonce ne mi waɗa musique ji kadi, mi yalta ka laawol kadi. Et puis ko musique ji an ɗin kadi grévirte. Grévirte. Ko mi yaltini e ko élection ji ɗi feƴƴi 2010. Ɓe arno ka investir Alpha Condé, ɓe inni wo ɓe invitude men fiyogol yima pour la paix. Je vais vous expliquer donc histoire kono lamma e par arde. Donc, ɓe jonni men mbuuɗi men ko fiyogol yima pour la paix. Parce que après élection ji ɗin, min ka conscience am min, ok, ko opportunité an yowgol yima haala e fop yeeso Alpha Condé. Ko Youssou Ndour invitano ka palais. Artiste fulɓe fop ko min e Ablaye Keita invitano. Ouais, ouais, ouais. Ko nde ñande mi yehi ka palais, ɓe ɓorni tenue prisonnier ji ɗin. Ko nde ñande mi yimi, mi improvise hikka lamma e par yeeso Alpha Condé. Cachet organise no ɗo événement on ko 25 millions. O jonnano landi, parce que inni o waɗali ko min haldi kon. Mais j'ai laissé tomber, min, ok, min ko min haldi kon, déjà, min mi waɗi ko mi faala waɗde kon. Est-ce que on faami? Après, ɓa attaque domicile président o waɗi ko ɓe nangi Fatou Jabaré, tout ça. À 3 heures du matin, ɓe arrêtanno lay fokkiti mix. Ɓe addi lan ka escadron Hamdallaye. Ɓe tortilla ko ne, ɓe wondu an ɗon, ayi. Nde ñande mi wondu an hela. Honɗum wonno lan innde, ko mi innu ko Bawuri e Cellou Dalein yoɓi lan mbuuɗi e mi yimu mi sabota laamu Alpha Condé ngu. Mais pourtant, lan anndi wonaa ɓen. Donc, ɓe haɓɓiti ko maa mi wowla ɗum, mi jaɓaali. Est-ce que on faami? Ko nde ñande ɓe heli lan wondu ndu. O yi tindani ɗum ko ñoota ɗum, ko finkaari ɗum, finkaari tappa ɗo feeri. Est-ce que on faami? Je profite de l'occasion, nden ñande ɓaaɓe so kiilan ɗon ko frère jo anteɗo Jumbi, wonɗo Mola Touréa, ko Jumbi ari yaltini mi ɗon e 5 heures du matin. Est-ce que on faami? C'est vrai. Donc, ala artiste jo Lagine naɓuɗo min ko mi naɓi kon. Waɗa ɗo ko mi waɗi kon. On faami? Mais mi arrêtali combat on. Élection ji ɗin 2015. Élection ji 2015. Ousmane Gawal ko yeeso makko waɗi. Ka, mi hokka teere yeeso makko. Teere mi hokka. Ɓe hokkuɓe lan on teere. Ko kamɓe ni, kamɓe première dame on, ɓeyngu Alpha Condé, ko ni ɓe wayi. Ɓe naɓi lan ka bureau, ka passeport ji ɗi moƴƴinte ɗon Koleya. Ɓe inni ministre laamiɗo on, ɓe inni kumpay kun ɗo, ko yimi lamma e par fewndo kun e juuɗe am. Ɓe naɓi lan ka première dame on. E proposal lan oto walle 85 millions. Fii soutenugol Alpha Condé. Parce que on tan ɗon ko ala artiste jentaaɗo ko axe ɓuri la. On faami ka? Bon, mi ari, ɓe jolli lan projet on. Mi jooɗi, mi ari mi recruti artiste ɓe seeɗa. Mais mi arto mi jooɗi, parce que ɓe inni ko tous dans la vie, yalla okku goɗɗe hakkille miijitorde. Pourtant, on temps, j'étais dans des vices, là, galérien, et j'étais dans des vices. Tu vois, non? Mi yowno haa min enregistré son. Mi yeyni haa min enregistré son. Son on. Mi arti ka suudu, mi ɓeydi miijitaade, mi yiltiti ka studio, min ingénieur supprime son on. O supprime son on, mi noddi monte projet on. Mini désolé, mi wawata parce que min ko mi jeune jo, hila mende combat. Hannde, hannde ɗo, je peux pas laisser le combat tomber dans l'eau. Ah, oui. A faami? Mais teere ngon ɓa men ndi kaydiiji ɗi, mi yeeyi teere ngon fiɗa ɓe jettumo. A faami? Donc, depuis ɗum feƴƴi, haa no on tigi, haa no mi yehi ka siège, ɓe inviti lan ka siège, Cellou Dalein. Yehi mi waɗi o ɗuma honno, comment on appelle ça? Yo puuco kire, yo kaaƴe fere. Anndi mi enregistrali son on, mais ko juste freestyle mi waɗi. Ɓe ƴetti son on, filma, ɓe publie ka Facebook. Son on jindina partout. 2 jours après, ɓe sakki lan ka pororaay. Conseil kadi ɓe soppi lan fof, pino kam mi waali ka laptaani. No, mino, mino. Je profite de l'occasion pour remercier Union Gorko Suusay, wonɓe état, base ɓe États-Unis, grand Habib en. Ko ɓe naɓuno lan Habib Diallo, Sorijo. Na Sorijo, voilà. Ko ɓe naɓuno lan. On Union Gorko Suusay, ko ɓe ñawndino lan ka l'hôpital ɗon haa min ndikki 2 mois la waali laptaani. On faami? Donc, moi, je fais tous ces combats-là. E hannde, hannde kadi, min alaa combat to lan ka réseaux sociaux ɗo ɓuri yimɓe am ɓen. Yimɓe am ɓen, ɓe mi combatani. Ko ɓen combatata lan, ko ɓen attaquata lan, ko ɓen nata lan. Pourtant, hannde yimɓe attaque lan, woodi e artiste ɓe, yimɓe attaque lan. Kono min philosophie am on, c'est quoi? An a artiste, ko faalɗa ko ɗum mi faala, mi attaquata ma jamais. Min ko laamu tun mi attaquata. E fii honɗum mi attaquanta laamu ngu? Sa waɗi 10, min na waɗa ale fof, fiya waɗu 10. Sinon, fiya waɗu 20. Ouais. Et c'est normal parce que ko jawle men ɓe jogii, na ko ɓe jeyi, c'est pas personnel. Ko kafa kon, hunduko fof no duwa wonde ko kafa kon. Voilà. Donc, hannde, hannde, jama on fof no duwa jogondirde, kala mo yiɗo no waɗa ɗo combat. Tijaan la puissance ɗo, mo Simba ɗo, Alseyni ɗo, kala mo yiɗo no waɗa ɗo combat. No woodi plusieurs manières no soutenir ton on tigi. So ƴetta mbuuɗi jonnon on tigi, partage konnguɗi ɗi on tigi wowlude ɗin, sendi to jonnon on tigi doole. Tuba haron combat, taɗo waɗde combat. Et le problème, et effectivement, Bagada, avant de prendre langue au pulaar, franchement, ça me touche au fond de moi, comme nani ko da yewta ɗo, parce que a waɗi ɗo révélation ɗi buy ko buyari anndano e fema. E so a yi wono yimɓe ɓen no weli soodede, ko sabu ɗi piiji. Au fait, a yiya yimɓe ɓe, ɓe encourage goɗɗo. Woni artiste jo, woni influenceur jo, woni comédien jo, woni windowo, on faami? Ɓe inna wakkilo, wakkilo, c'est bon, c'est bon, on t'encourage. Mais ɓe tefata quelle est ta condition de vie? E hoore koko jokkuɗa fe. Est-ce que ɗa mari ngurna moƴƴa? Est-ce que ɗa heɓude ko yoɓa location ma? Est-ce que ɗa heɓude ko ñaama? Est-ce que ɗa darni? Est-ce que ɗa mari oto? Parce que wono so ƴettono leyɗe buy, woni koko jippiɗo ko jokkuɗen ɗo, c'est pas facile. Ɓeɗa no jogii jawɗi leydi ndin, ils peuvent donner n'importe quoi, n'importe qui. N'importe quoi. Ɓe wawi, ɓe wawi okkude terrain ji 100. Parce qu'ils ont l'argent du peuple. Au fait, hande, hande ɗo, min hande, hande ɗo ni, ɗo ni, joni, joni, hara mi jaɓay ko rempede. Gawal, c'est mon grand. Gawal ɓawo gagnike innominal on, Gawal to, kam min o invité, han kam makko Gawal. On na poti ko kadi cour makko, ko mi fijanoyi mo toon. Yeah, la andi ɓe rewde, voilà, anniversaire ji makko ɗi fof ko mi yahata ka makko, min coupa gâteau, tout ça. Conseiller on à la présidente, Thierno Madou Ba, ko grand jam, ɓe inviti lan ha ka ɗuma. Mais wona ɗo ni vision an on min. Et la logique, c'était quoi? E min taw Ala nokkila hunde. Yimɓe men Bagada, hiɗe mari yimɓe kelɗuɓe, marɓe jawdi. Ɓe lannata, a faami? Mais ils ne sont jamais prêts à prendre quelques miettes. A faami? Wallito yimɓe on ɓe ɓen dartanade ko cippiro ngo jokkuɗe. Soit ko jeune ɓe ɓen ka axe, woni ɓe ɓen ka nunɗal, ma ko influenceur ɓe, ɓe andi vraiment la situation est compliquée. Mais ils n'aident pas. Ko woni so tawno en ala dignité, en ala no dimanka ko wallahi hanno ngo jippino enen kadi en darnino ko ɓayna haray no yeeyi hoore men. Aussi une meilleure vie. Et on va terminer avec Lanɗo Pulaar, acciten antenne o. Oui, Lanɗo Pulaar, avec la même question. Ok, donc avant tout d'abord, eɗen salmina Alhaji Sellu Dale Mouradu Moƴƴuru, ko ɓe anndu toujours min, ko pulaaku mi watta, en fait, waɗoowo pulaaku wawata ɓe añude. Silan yewtude wonde, anndi min ko ka pulaaku mi basi moƴƴa moƴƴa, ko si mi yii wano commerçant ɓe leɗɗi goo faalama bonnude leñol ngol, ko on tuma mi arata mi yewta fii politique, mais la plupart de ka pulaaku mi ɓuri wonude. Haray Alhaji en ko kamɓe tun waawi dimmbugol Lagine, parce que so a yii Dumbuya yaltiniiɓe Lagine, ko ɓay kamɓe ɗiɗo ɓe heƴata nder ton. Fewndo ni mo heƴidi e Guinéen ɓe ɓen fof nder ton, kono o heƴidata ton e Alhaji Sellu Dalen. E hoore ɗum kadi, ko njaggu tun waɗi Alhaji en haa jooni laamaaki, parce que si en darndike muraadu moƴƴuru, yimɓe buy no compara Sonko, Alhaji en, woɓɓe, woɓɓe, moi-même je l'ai fait. Kono so a ndaari politique wonɗo Lagine on e politique wonɗo Sénégal on na gootum. Sénégal na militaire ɓe laami ton, na arme ɓe jogiti. Quiconque peut rentrer au pays, oppose o waɗa kala ko welata ɗum. E yii noon enen laamiiɓe ɓen ka leydi men ko finkaari ƴetti wari plus de 100, plus de 200 et quelques personnes si waawi jooɗaade ka laamu. Donc, haray Alhaji en toujours ko chapeau waɗanten ɓe, innen ɓe kadi en ƴettanta gooto yawagol ɓe, ɗum ɗon si ɓe faalaa ɓe assuré ɓe signa. Si wiye ɗum ɗon, haray Lagine ɗo, en yii blogueur ɓe, en yii rappeur ɓe, en yii façon ji ɗin fof, ko hilfilan non e leñol men ngol. Fewndo Singleton waɗi ɗo erreur, mi yaltuno, mi attaque mo ɗo, mi yewti mo yewtere nden fof. Mi yewtike ɗo yimɓe buy goongaaji. Ɓen fof le yimɓe ɓe markanay lan ko naafigi. Mais tout récemment, mi yi'i dariiɗo darani leñol ngol fof, yenni leñol goo haa fof añi Pullo Fuuta. O yenni woɓɓe goo e junngo Pullo Fuuta. O yenni neene Lanɗo, o yenni baaba Lanɗo, o yenni baaba Ousmane Gawal, o yenni neene Ousmane Gawal, o yenni neene Bawuri, o yenni baaba Bawuri. Ko kanko ɓuri jaasinde Bawuri, yenna mo neene baaba pendant des années. Si tawi ko sifa ɓen ɗon tawtata Dumbuya Lagine avance, haray enen en fokkitaali hay nokku, parce que ko yimɓe ɓe nunɗa tun woni mo ɓadaade haray. Haray noon kadi en marani mo conseil gooto, ɗum ɗon si mo faala ko yo anndu ɗum kanko Dumbuya. Ko yo geru gereteɗen fop ka aduna Allah. O suɓa ɓe ɓadotooɓe mo. O anndita aduna mo yenniima neene, yenniima baaba, yenni ministre jo ma neene, yenni mo baaba. Parce que goɗɗo o ma attaquude. Goɗɗo no waawi dénoncude ma. Kono jooɗanagol ma, yenna leñol ma ngol, yenna neene leñol ma ngol, yenna neene baaba leñol ma ngol, yenna ministre ɓe ma ɓen, yenna ma an tigi neene baaba a président jo. Sifa ɓen si ɓattike mo min mi goɗɗo hay lanndota ko élection, ko attaque direct, parce que haray ɗen anndi hay lanɗo on bonki makko kin solliti. A faami? Donc haray ko Dumbuya ko yo wattan illa moƴƴa o annda. Enen en waɗira ɗo vidéo, ma ɗum en waɗi en sensibilisa goɗɗo fii yawagol mo, ma ɗum fii mankugol mo respect, ma ɗum fii hiɗen añi mo. Ko anndintingol mo ko nafata mo, ko wonɗen mo haalande. Ko nafata Lagine kon, ko nafata mo kon, ko ko haldanoo kon o duwa waɗde. O wi'uno en duuɓi 3 o jonnitay laamu ngun. Hannde opposant ɓe buy no soki, woɓɓe goo no raɗa, paykoy goo waraama. Naafiqiiɓe goo kadi no ñammina haa deedi mum way wa saaku, wa saaku tete, man mi anndaa kono ko honno wa haɓɓere tete, tu vois. Donc ɗum ɗon fof wata yaawu yawde. Dumbuya si o rentaaki, ko militaire ɓe ɗimmooɓe makko goo fellata mo si o rentaaki. Parce que si weeɓii ɗo seeɗa, jama on monoto. Anndi wonuɓe Lagine ɓen, ɓe wata wowlude. Anndi hatta ɓe wowla, parce que si ɓe wowli ko nanngeteeɓe, si ɓe wowli ko piyeteeɓe, si ɓe wowli ko wareteeɓe. Kono enen tigi en yii ka yimɓe pirata fii base yeetoɗo 30 000, mi anndaa 25 000, mi anndaa 60 000. Ukko e nder force ji, inna lan ndin leydi ɗon ko yo goɗɗo ar sutena président jo ɗon, ne mi wata waɗde ɗum. Menen ko développement men faala. Wona ñaamugol leydi ndin caamitoy, caamitoy, hara koye ɓe okke ɗo 10 000, 5 000 ñaama ɗin ɗon. Min jaɓanta ɗum. Et puis kadi, Dumbuya, huunde wotere kadi mi nunɗanay mo annda. Menen fulɓe rinɗuɓe, des vrais Peuls. Meɗen mari ko men ñaama. Men supportirta goɗɗo fii kaalisi, men añirta goɗɗo fii mo mari. Parce que Dumbuya heɓata goɗɗum ko en yi'aali. A faami? O okkata ɗo goɗɗo goɗɗum ko en heɓaali. A faami? En torotaako mo kadi koye rinɗuɓe, ɓii rinɗuɓe, en jokkirta mo sabu otowal, en mankirta mo respect sabu otowal. Parce que koye rinɗuɓe, ɓii rinɗuɓe, vrai, besto ɓiɗɗo pullo. Awa ko yo anndu, kala ko haalanten mo ɗo, ko ɗum ɗon woni ko nafata mo kon. Naafigi non, no woodi, yo ndaaru muraadu moƴƴuru non tagaaɗo, ɓurɗo hulɓinaade on ka aduna Allah ko darotooɗo yenna neene leñol ma ngol taw. Ara yenna neene ma an tigi taw. Yenna neene président ma on, premier ministre ma on, yenna ministre ji ma ɗin kadi, arta inna no yiɗuma. Banni ɓen yimɓe pottino takko men. Banni ɓen ɗon yimɓe yehi fes. Siɗa ɗaɓɓude vrai naafiki ko sifa ɓen yimɓe. Yo Allah dandu Alhaji Cellou Dalein heɓugol aduna tagaaɓe wowɓe wa ɓen ɓattotooɓe ɓe. Goɗɗo ara inna ma baaba, janngo ara o yenna ma neene baaba. Goɗɗo ara inna ko enen, ko oɗo ko fenoowo, inne ko fenoowo, fof inna oɗo ko fenoowo, o yiltito inna on, e ko goongaajo ni, jokken mo ko goongaajo. Allah danden ɓe yimɓe yoyo, en français. Il y a des yoyo. Tawata neɗɗo on ko tout le temps ko ni tun ko, yo Allah dandu e sifa ɓen non. Jooni non, so anndi no woodi blogueur ɓe goo kadi ɓe yejjitiino komoyaagal acciino. Parce que 2019 e jooni wonaa gootum ngoy. Jooni ko pay koye finu koye woodi, waɗugol ɗo komoyaagal, ma anndi kadi blogueur ji salani mo kirɗi, ko tawde jama on no yiɗi mo. Sina ɗum ko waɗi o kirɗata. Traître jo haa hannde kirɗinaali goɗɗo jali. Si traître kirɗini, traître jo so kirɗini, ko lâche jo tun jalata ko traître kirɗini. Ko hombo woni traître? Ko tagaaɗo innooma an Tijjaan ma an Bagada ma ɗum an Alseni ko a meilleur. O yaaɗa seeɗa o artoya o inna no na a meilleur. O yehitoya to kadi o arta o inna ko a meilleur. On tagaaɗo ɗon pottin mo takko ma ko ɗum ɓe noddirta weluɓe, weluɓe, wela sekko, kana kuuɗe. Ɓen yimɓe ko yimɓe mettuɓe wondugol non. Ɓen ɗon non sifa ɓen ɗon fof ko duwaaɓe suɓeede e leñol pullo, suɓe e leñol maninka, suɓe e leñol soso, suɓe e leñol forestier. Ko ɓen noddirte guinéen ɓe opportuniste ɓe bonuɓe bonni Lagine depuis 58 e gila 58 haa jooni sifa ɓen kadi no heɓeede. Yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maɓɓe alaa ñaa, ko goɗɗum ɓe jokki. Ɓen ko duwaaɓe déjà pandeede quoi dans ce pays. Haray ko haa ɗo mi arnoo min. Alhaji en, miɗen yiɗi on. Eyo, on nani ɗo yewtere Simba, haray si ko ɗum Allah muuyi, e dimanche on, si Allahu lan ɗon jaɓi, 9 février 2025, haray lan wondi e Madame Doussou Condé. Ɗon anndi Madame Doussou Condé ko neeniraawo men, neeɓuɓe cippirde, ɓe jaɓaali tawtude fenaande. Ɓe gerdi Alpha, Alpha laami, ɓe ndaari ɓe tawi na gonga on ton, ɓe salii tawtude. E jooni noon, e Mamadi ɗo kadi, lan tawano hay monantooɓe Madame Doussou Condé. Fii on ɗum, ko Dumbuya laamino tun kamɓe attino yaltude. Fim FM, innu o suka wo ko lasujo, wo ko traître jo, wo janfoto on annda o. Elle a dit carrément, buy mo nani, c'est que o anndi miiɗo e goɗɗo non na ɗo wo Alseni e lanɗo Pulaar en, que l'histoire vous donne raison, parce que vous n'avez jamais cru à Mamadi Doumbouya. Donc j'ai vu ces messages-là, effectivement, ici. Menen en, ɓaari meɗen ɓiƴa, min innde an harayno ko aéroport. Tan Alpha. Innde an harno toon, zen na mi wonɗo golde toon, ko on addanno lan ordinateur, o hollimmi ka ordinateur, il y avait le nom de 25 blogueurs à l'époque. Donc, Ɓe a hollilo ayni sa ari ɗo tun men nangete. Wo mi tawete hay nangayɓe ma. Tawi hatti. Oui. Donc, menen, c'était très facile. Alpha no yarno, on pouvait vraiment, c'est que n'importe qui pouvait se féliciter. Parce que goɗɗo ɗeɗɗima ka dande, goɗɗo ari fuutinima, ala ko tefude on fuutinɗo ma ɗon, ko honno o sifori. Sikki a weltoton taw ko fuuti ma ko. Mais ko so holloyi noon vrai visage makko on, wano Dumbuya en ɗo. Y a pas ceux qui n'ont pas fait, ko ɓe laamino tun. Parce que wano ɗo liste, quelques influenceurs, mon nom faisait partie parmi ces gens-là, pour aller travailler avec eux. Mais Allah waɗi, Allah maɗɗini mi hunde wotere. Mi jiñay hunde ka début, mais je vais avec intelligence. Min ko haa to mi yaɓe à l'œuvre. Mais ko mi nanno ɓe wola, won ɓe mi yewdayno ɓe, ah, on doit faire la promotion de la jeunesse, on doit abandonner ces vieux-là, ces vieux-là sont fatigués, ko ɗon mi anndi non, ɓeɗo kadi, c'est l'échec. Ɗum aywa, sa inni, hejji, goɗɗo yejjutu ben mum, goɗɗo neyama, wannama piiji fof, inna on ɗon ko fus. Ah, woɓɓe goo, min lan anndi ka woɓɓe goo woni ɓaawo ɗo, sa yino ɓe a faytay ɓe. Ɓe lootori Pullo Fuuta, ɓe mantori Sellu Dalen. Ɓe yenni nene goɗɗo baaba, ɓe yenni, ala ko ɓe anndi Pullo Fuuta. Ko haɓuɗon wo, ko haɓuɗon si ko makko ba, ta yennu nene makko e baaben makko, wano Bawuri. Ɓe nani ɗo hay woɓɓe goo goɗɗum erni no jippani ɓe, goɗɗo dari inni wo ministre jo no mari erni. Wo ministre jo no jogiti ampular ko noddirte ha yaare. Miijitoɗa ɗum ɗo, inna ɗum goɗɗo goo. Mi annda si yimɓe ɓen no mari hakkil, sikka hiɗa timmi, yiltoɗa ataka lootuɓe ma ha laaɓuɗa ɓen, yiltoɗa inna ko on mo innuɗa ɗum ɗon kadi ko on ɗon arta ƴetta ma loota ma ha laaɓa. Ko ndolinde buganto ma sa maɓɓike ngal, a moɗata aduna. Ok, Bakada, tu as un mot là, on va abandonner, on va laisser l'antenne. Alseni, mo kala mo lan joni ɗon 1 minute, ɓe ɗo mari ko ɗuman ɗon. Parce que Wala, min, mo ko mari ko mi haala ko wala, wana habbiɓe Bagada won son ka musique ɓen, wala. Bientôt, merci beaucoup, album FDG. Merci, mon grand. Merci. Wala, album an on no arde, lan gollude album an on. Ɗe balɗe ɗo, la mari son kadi duwaɗo yaltude fii Aliou Ba, soutenugol mo. Voilà. Ko ɗum ɗon haray, e jama soutenu kala mo ɓe innoɗa ɗo combat o, tawi jama nodde combat, taɓe combat toon dadde combat, ɓe soutenu gonga kon quoi. Toujours, toujours gonga wawa e fenade. Ɗum ɗo ko feƴƴata quoi, ta goto accu ko feƴƴata, feƴƴinora ɗum. Ok, Alseni, oui. Non, min ko minata Guinéenɓe ɓen, ko e wakkilo. Ko e wakkilo. Sa'i mo fewniɗen ɗo on, jama tagaɗo ɓen heɓa o difficulté. Nulaaɗo on heɓuno difficulté ha Allah o wi mo, yo refuse ɗa. O yehi Madina o refuse. O prépare vrai. Donc tagaɗo ɓe heɓa difficulté o fait. Ni, ni, ni. Mamadi Doumbouya no mari doole. Kono si en ɗaati, ko ɗum ɓe welta ɓe. Ko yen ɓurtu kadi ɓeydugol effort on e courage on, no sattigoy. Gonga grand frère Bagada ko yewti ɗo kon. Ande menen wonɓe ɓe wadde ɗo vidéo. Menen ɗo fof no mari problème ni, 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 ni. Est-ce qu'on faami? Min mari problème ji toon ni, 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 ɓe suti men. Ɓe andi ɓe ɗo no wowlude. Si wona frère Tidiane ɗo, no fandi gouvernement, wonɗo ka gouvernement hande mo ala mo sifude. On live maɓɓe ɗo, forcément ɓe yiyay. Ɓe wonɓe wolde ɗo fof, forcément ɓe innay ɓe ɗo kadi ɓe yiɗa pouvoir on. Donc yon andu que menen kadi ko onon peuple on men ɓuri hoolorde au fait. Est-ce qu'on faami? So wawali men jogitade, haray c'est-à-dire men ala to, men ala ɗa, haray men woni, c'est-à-dire men isolo, haray men isolike au fait, ko ɗum watta hay buyno toon. Si ɓe ala, c'est-à-dire ɓe ala won wa courage yawgol jusqu'au bout, ɓe yaha ɓe tawta gouvernement on direct quoi. Fii yo ɓe heɓo moyen jam au fait. Donc haray ko yo ɓurtu kadi dankade jama on jokkitoyɓe ɓe. Min mi na goɗɗo yo koran goɗɗum, mais gonga ɗum hay so ko winnugol on tigi tum merci, ɗum ɗon ça suffit au fait. Ɗum ɗon mari ko mi yewta. Ok, frère Simba, mot de la fin, ɗo en accude antenne o. Bon, mot de la fin, sina haray ɗo eɗen salmina kala ndarunoɗo en ɗo, eɗen yiɗi fof teddini fof ko inneten peuple de Guinée. Ko ɓe wattan illa moƴƴa, ɓe wona maître hoore maɓɓe. Ta ɓe wonu tutuhun goɗɗo. Ko non tutuhun goɗɗo, goɗɗo ka tournure ma o yara ton. Ko an andi kon to duwa yarude. Si tawi non neɗɗo ɗo yo poɗude ma nawra ma nokkugo, a ndaray jikku makko, ndara no wayno muradu moƴƴuru. Si a jokkay kadi lanɗo, nawa si Mamadi Doumbouya wowlay ma mo wadde piiji goo ma piiji goo. Kono piiji ko jokki ley ton o fanki kon, ko ɗin falɗen yo yewto en, en même temps kadi ko wi'uɗen kon, en ittata ɗum ɗon, ko yo libéru kala politicien, kala ɗuma, kala prisonnier politique jo. o accita opposant ɓe yaltuɓe ɓen ka safari ɓe, o sasini ɓen arta ka nder leydi. Ko ɗum addata peppal e nder leydi, o organisa élection ji ɗin. Après ça, en ndaara no Guinée évoluera. Mais à partir de ɗum ɗon waɗaka, ta goɗɗo haalan ɗo goɗɗo fi réconciliation, ta goɗɗo haalan ɗo goɗɗo no laami e axe, ta goɗɗo haalan ɗo goɗɗo no supporti ɗo militaire ɓe ma puccu pacare. Ɗum ɗon jaɓata, parce que ko haldano kon waɗaka taw. Ko tuma ɗum ɗon waɗi wo, si goɗɗum ngo yewte fi mum, min ko ha ɗo mi arno yewtugol, haray lan salmina kala ndarnoɗo en ɗo. Sen faljiga kadi ko ɓe accan e muradu moƴƴuru. Ɓe ƴedde ɗo auditeur jo ara noon, annden ko honɗum o faala wolde. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray miɗo weltani on, miɗo suivre direct mo wonno, donc miɗo wontiri Allemagne ni. Ok, ɗo nande ito makko? Oui, mi nandi. Ok, oui, ko honɗum woni question noon? Hombo faala ɗon posude question? Bon, min ko sago am message mo mi woni naɓude on ko on ɗon ko yo hewtinoy mo Alaji en no. Awa, mi sikku Alaji Sellu Dalen. Message on ko kamɓe mi faala. Ok, haray, avec des propos responsables. Nan. Oui, oui. Allez-y. Ok, donc, haray ko mi wiyata ɓe wono la Guinée, surtout wono wowlo ka haala ɗo, yo on tigi anndu kartal lammintamo la Guinée. Donc, si tawi ɓe tigi tigi on ɓe faala laamagol ngol, ko ma ɓe waɗa préparé. Donc, kamɓe noon anndi ko honno ɓe heɓilorta. Mais, si tawi ko élection ɓe habbori ɗum, haray laamu, haray no mettani ɓe fii. Ok. Oui, oui. Donc, ko on ɗon message mari mo mi hewtina ɓe. Donc, yo tawa ka ɓe neeɓi leyɗe Porto kon fof, ka ɓe woni yaade toon, hara ko préparagol ɓe woni. Ko si tawi ko élection ɓe habbi, hara ɗum yo ɓe anndu ɓe, laamu ngun hara ɓadaaki ɓe. Ok. Oui, oui, ko ɗum ɗon marno ko mi yewti. Ɗon hooli ko Allah kon ka? Miɗo hooli ka Allah kon, miɗo hooli ka Allah kon. No feƴƴiri tan Alpha kon, no feƴƴiri, o anndi ko faamoton. Entraîneur jo so woni arbitre contre équipe makko e goɗɗo goo. Donc, alaa feere ko équipe makko on gañoto. Mi faami, mi faami, mi faami, il faut un rapport de force. Je suis parfaitement d'accord. Ko min ni tun ko si ɗon hooli ko Allah kon ka. Miɗo hooli ɗum ɗon, miɗo hooli ɗum ɗon, miɗo gonɗini. Jooni waɗen ko waawɗen kon, iyen golle Allah ɗen, nani? Awa, sella. Merci ndaka. Allah moƴƴina en. Ok, yo. Awa, awa, amin ya rabbi. Oui, allô? Allô? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wottuɗo noon sonko ngon ko woni ɗon. Ma en wawata yewde. Awa, moƴƴi ka? Nam, ko question marɗon, hombo mara noon question, invité ɓen. Miɗo mari question, kono kay miɗo mari ko mi yewta wano onon wonɓe ka plateau ɗon ɓe, miɗo weltani on, miɗo siifude on. Ok, awa, kono question noon. Haray hittine jama. Question o, min ko mi faala. Question o haray min ko mi woni e posude on, wano onon fof mi woni e posude. Ko wota on jaɓu yawɓe ɓen, ko nawi ɓe kon naɓan onon kay, ko ɗum mi toroto mi jeeja on, parce que ñande o miɗo siifude, miɗo weltani on. Eyo, awa. Kono makitono, on ton ɗo men noddude. Miɗo noddude on Sénégal. Ko Ama Sadio Diallo mi wiyetee. Ok, merci beaucoup. Haray chaque vidéo mo mono ɗo miɗo ndaarta, miɗo heɓde ente hakkille muɗum. Haray min ko mi mari feere, ko mi innata on laamu ngun ka meɗen. Ɓe yiɗaa goonga, wonaa goonga laamoto ka meɗen. Ko fenaande laamoto ka meɗen. En ndaar laamiɓe ka meɗen, heɓɗen 1958 addi hannde ko fenaande laami. Ok. Donc, min ko mi wiyata Alhaji, haray wota ɓe jaɓu innugol. Ko ɓe tawa jaɓu innugol ko goonga lamminta ɓe Lagine. Kartal lamminaare ɓe, goonga lamminaare ɓe, ko fenaande lamminta ɓe. Si ɓe laamoto. Donc, e hoore kay ko ɓe neɓata wiide ko. E hoore ko ɓe neɓata wiide nana hiɓe wiya ɓe inna wakkilo ɗen ka kene e ka gundo. Ka gundo ɗon ɗon min miɗo faalaa ɓe ɓuru dornolgol ɗon hannde kadi. Ka kene kan ronkaama. Ka gundo yo ɓe geru ɓe wakkilo fii ɗon. Jooni en fof wakkilo ɗen. Deuxième o. I, frère, anndi ɗo. En fof ɗen toraade. O anndi Lagine, so ndaari wano Syrie ɗo, o anndi ko mbo liberi Syrie. Eyi, tigi le, eyi, miɗo anndi. Ko goɗɗo mo miijaaka. Tawi piirama, gerdama haa yo keefeero laaminoɗo toon. Ko goɗɗo goo ɗo immi, mi sikki ko français, si j'ai bonne mémoire. O français. O wayni ɓeyngu makko, ɓiɗɗo makko, eni la yaada mi libéra leydi an ndin. Trop, c'est trop. Donc, ko en anndu Sellu, c'est un être humain comme nous. Sellu wonaa ɓii Guinéen que nous. Ko leydi men ni ɓe on jiiɓude. En fof men, tous les moyens sont bons. Kala mo Allah hokki kutu. Jooni noon, koto, hiɗen anndi problème men o enen. Hiɗen mari fulɓe marɓe, wonɓe ka armée marɓe doole. Kono ɓe renti ko yimɓe maɓɓe wona chaque grève waɗaaɗo ka meɗen, ko yimɓe men ɓe wona piyeede, ɓe waɗe, ɓe yalta kay, ɓe waɗa vidéo ji, ɓe haalna, ɓe nanngira en, ɓe wona lanndora so tawi ko honɗum. Parce que ɓe nannga ɗo goɗɗo, ɓe nama ka honɗum, ɓe lanndo ma haa so tawi ko a pullo, ɓe waɗa ma maltraité, ɓe accita ma. Yalta wola. Jooni o yimɓe ɓe wonɓe ka armée, ɓe renti ɗum ɗon kadi. En anndi enen ko problème men o haa jooni ko leñol men ngo woni. Nannda so tawi ɓe yiɗa laamu ko honno. Et puis kadi miɗo waawi wiide ko haɗi laamoɗen kadi Lagine. Ko wonɗo e piide Cellou Dalein haɗi o laamoo Lagine ko ɓe laɓɓe ɓen. Wallahi ko mawɓe men ɓe woni e piide. Non. Haɗi laamoɗen. Selen ɗi yewtereji quoi, ɗi yewtereji ɗo fof divisé quoi. Jooni, so inni ɗo laɓɓe, selen ɗum laɓɓe Pita Koy Dalaba, he, bonɗon no e préfecture ɗi fof, moƴƴo no e préfecture. Jooni ndaari, ndaari. Mi pose question maɓɓe on, frère Tidiane. Mi pose question maɓɓe on. En yalta e ɗin débatji. Ko Mon frère, frère Tidiane, accu ɓe pose question, hay si ɓe jonal avis maɓɓe on quoi, ma ɗum ɓe change. Voilà, il pose question. Allô? Voilà. Allô? Oui. Non. Naam, ko question. Ça va, ko question mi won ƴettude on, parce que maɗo woɓɓe dérapay ɗo, et pourtant, je suis pas dans ça. Il faut des propos responsables. Abo mi na yalta mi naatita, mi Non, effectivement. Min ko wolaɓe ka haala ka on no yewtude ɗo, mi faala yewde tun seeɗa. Non, ko honno question on marɗa ɗo goɗɗo. So tawi noon, mais yargol ngol ka extrémisme yagal, mais non, mo kala waɗa ɗon ka page mum, s'il vous plaît. Yalla ala ko na ko juuti ko seeɗa tan ni tun. Non, mon frère, ko 1 minute jogiɗa. Woɓɓe no noddude. Parce que ko question, ɗum an, ko ɗum falla wolde. Vite fait. Non, c'était pour ajouter. Non, c'est bon alors. Ko ɗum falla ɓeytude. Eyi, ko mi faala ɓeydude on, anndi mi nana yimɓe ɓe no ina toujours, par exemple, yo ala seeɗa ɓe addu stratégie, ɓe yewta ɓe addu nouveau solution ji. Min ko mi faala ɓeytude télé maɗo on, enen yimɓe ɓen tigi militant ɓe makko, sympathisant ɓe makko ɓen, en doit fournir effort. Ɗen wakkili ko effectivement, ɗen wakkili. Kono no woodi toon effort goo mo yeggudude fii muɗum. Honɗum? E le plus majorité militant ɓe makko ɓen, e ɓe waawa yaltude ka tawi woni hi autorisation waɗaama, ko so tawi woni piiw wonko sérieux so memminaama, haray gooto waawata yaltude. Ere on ko ɗon woni, mo kala e wattan yila e nden nokkuure ɗon. Hara so wiyaama kettu, kala ko ɓe lanndii kon, hara ko ɗum ɗon waawi holleede. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ok, mi faami ɗo nani, merci. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko on ɓe on ton ɗo men noddude? Frère Tidiane la puissance, Paykunga walla Bari Bobo l'Islam. Ok, ko noon question o. En fait, ko ndarawma bimbe kikiɗe Agne Grand Amadou Simba. Haray hiɗon hiwra salmina, teddina, fimon dow. Ko une petite question mi falama jonnude, mi landade on kay. Ko fii concerni kon o njaatigiijo muɗum wayrayno. Ɓay noon en ndaari, en tawi ɗum fii ko woni fii Paykun Saare quoi, fii ko iwi. Bon, frère, écoute. Débat on ɗo, c'est pas un débat de personne. Donc, si ɗa mari question ngo ko wol pose, aɗa waawi posude quoi. Ah, ok. Awa, o question an o ari ko salmingol, awa, mi salmini Grand Amadou Simba, yewtere makko nden welila moƴƴa noon. Sima ko dow. Merci. Ok, merci beaucoup. Allo? On coupay, on coupay, on coupay, on coupay ɗum on takko ɗon. May famondirta. Non, coupé taw ɗum on takko mon ɗon. Ok. Oui, ko hombo? Aray ko Jambo Bo Balde, Luanda, Angola. Naam, ko no faal ɗon wolde ɗo? Ok, question mo mi mari o, mi faala posande ɗon e Simba, question gooto mi faala mo landaade. Ok, mo jenti on. Adi ko question mo mi faala mo landaade on. Gilande ma 2010 heɓi ɗo. En fait, mi nani piiji buyɗo explication ji ko jonna gila fuɗɗi ɗon directeur landarde. Gilande ma 2010 heɓi ɗo. Est-ce que yiɓe andi ha hande? Non, je ne peux pas répondre aux questions. Est-ce que yiɗon andi ha hande ko Cellou Dalein waɗi kon heɓaali waɗoowo? Si en heɓi kewtiri kadi ɓaawo makko, o waɗa e ko ɓuri ɗum. Si tawi kanko kadi, en fait, imo ƴetti ɗum ɗo e conscience makko, si tawi mo hooli e so hoola. Question an on ko ɗum. Yo, wonnan question o, mi nanaali mo ga moƴƴa. Oya répétana mo Tidiane. Fuɗɗiti. Ok, jooni mi raɓɓinɗina. Gilande ma 2010 heɓi ɗo, en fait. Gilande ma 2010 heɓi 2025, ko 2025 ko wonɗen ɗo. Est-ce que si tawi min conscience ma lan andi e wawata heɓude wa Cellou Dalein e heɓani kala makko, si tawi kanko kadi Ko honɗum o yi'i e fii ɗum, gila ndema 2010 heɓi ɗo? Ko honɗum o yi'i fii ko en heɓa, fii ko UFDG? E bilan Cellou Dalein, e bilan monsieur Cellou Dalein on quoi, c'est-à-dire ko gila ndema 2010 heɓi ɗo. Voilà, bilan maɓɓe quoi. Ya. Bilan côté ono. Parce que andi sa inni bilan, le bilan, le bilan côté politique on. Voilà, gila o fuɗɗi waɗde politique quoi, en fait. Gila o woni président de l'UFDG. Ok, ok, c'est bon, c'est compris. A faami? Inni o gila 2010 e jooni ko ɗum Alhaji Cellou Dalein waɗi comme résultat. Comme bilan. Comme bilan, ok, yimɓe ɓen no duwa wattande illa muraadu moƴƴuru. Ɗa anndi Cellou Dalein, si tawno ɗum ko américain jo arayno laaminoke, maa ɗum sud africain jo. Ɗa anndi ko fii on ɗum? Parce que to na militaire ɓe ndaare, ɗum na no yimɓe ɓen calculirta piiji ɗin non ɓe duwa calculirde. Yimɓe ɓen duwa s'attaquer aux gens qui ont des armes, ma yimɓe joɗɗinɓe système bonuɗo, goɗɗo wata heɓude bilan e sifa ndi leydi ɗo, en tant que opposant jo, tentini tawaɗo e leñol pullo. Ko ɗum anndata Cellou Dalein, c'est un grand. Parce que leydi men ndin, hino ko haɗi kon Cellou ko, en fait, ngorgu maɓɓe ngun ɓurta ɓanngude, ko tawde hiɓe jokkira ethnocentrisme, ɓe jokkira pinka, hiɓe jokkira cende ɗen fof, a faami? Mais hay ko ɓe résisti kon haa fewndo ɗo ni tun, ɗum ɗon tun hiɗen waawi wi'ude vraiment ɓe jogiti parcours moƴƴuɗo quoi. Ko mi yottono Guinéen jon huunde o répète o annda. Ko haɗi Cellou laamagol kon, kanko tigi Guinéen jon, ko ɗum haɗi mo avancude, himo renti ɗum yeeso makko. Ɗum ko honɗum? Non, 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 non. Voici la meilleure réponse. Voici la meilleure réponse. Wonɓe yeeso mon, ɓe wonɗon supportude ma ɗum, les militaires que vous voyez et applaudir là, ko ɓe hatta goɗɗo ko jannguɗa o, ko kelɗuɗa o, a wata waɗde résultat. E kamɓe ɓe gaynata. Grand Simba. Mari comme réponse. Grand Simba, je te tire le chapeau. C'est la meilleure réponse. Ɗum ɗo araani haa hannde e hakkillam. C'est que ko haɗi kon Cellou laama, ko ɗum haɗi Guinéen ɓe ɓen ɓe développa. C'est exactement ça. C'est la meilleure réponse. Allô? Nam, Koro Tidiane, honno wayno? Marcel seeɗa? Jam tun. Awa, mi salmini ɗon esiraaɓe am ɓen, Grand Simba. Mi winnanii ɓe, kono ɓe jaɓaaki lan haa jooni. E koto an Alseni, e koto an en ɓe mi wi'ata ɗa innde mum nde, mi accay ɓe ɗon. Haray mi weltanike on. Ko mi tori on taw mi no abbe tawde. Fiyo no wolta innde ɓen ɗon de. No, ko kotiraaɓe an tigi, tigi, tigi non. E ñande goore ɓe seeni no kooloma, ɓe tawi men ka takko suudu ka Alaji Ibrahima, ɓe darnuɓe lekkol on, oya, darnuɓe on gaari battiri on Bambe to, ko ɗon men hoɗunoo. Ka wi'etee ɗon ka social. Nden ñande men yiidi ɗon, min ne ɓe a grand, hari miɗo faalano enen ɗo ɗiɗo, yo en wonu junngo e junngo, men salmondiri. Min ne moyla hannde mi ƴettani on garanti, mi wolta innde mon nden, ko grand tun mi innata on, mi faala ɓe acci yo men won ɗon. Na wonde ko problème o. Ok, ça va. Et Bagada, Bagada, avant que pose des questions, Macron, aidez-moi à avoir le contact de Gianni Alpha. J'ai vu ici plus de huit messages qui réclament Gianni. Voilà, ça c'est entre parenthèses. Allez-y. Ok. Haray ko question an on, ko honɗum woni question an on, on yaafoto so tawi himo woni bizarre, ono on fewnanay lammo. Ko honno Alaji en fittirta ndu suudu, tawa wonɓe ɓen ton ko nafooɓe, wonaa lorrooɓe? Ok. Une bonne question. Merci beaucoup. Parce que si tawi woni hiɗen wondi, hiɗen huwondirde, tawi wonɓe ɓen, ɓe wonduɗen, ɓe wonɗen huwondirde ɓen, buy no woodi ɓe tawata lorrugol ngol no ɓuri nafa o, maa ɗum ko wi'etee kon ngañanaandi, ɓaa min mi heɓataa, an kadi a heɓataa, si ɗa wondi e ɓee ɗoo, mi hoolaaki a waaway hewtoyde e faaleeji maa goo. Ɗum naa yo wi'u tun si Alla no muuyi, kono si a wondi e gaño maa, o anndi ko honɗum faalaɗaa, ko honno wonirɗaa fow, on ɗon no waawu ma. Goɗɗo waawii ma gañaade wo si mo anndu ma. Ok. Ellala, ɗon faamike. Merci beaucoup. Bagada faami? Haray kadi, haray ɗon gokku yandi minute seconde. Non, frère, yimɓe no noddude, dolle. Voilà, voilà, exemple. Tun, mi torike on yandi onon wonɓe ɗo ɓe ɗaɓɓe ko ɓeydo e mo. Yandi onon ɗo ta dolokkaaji mon ɗin sanso, sabi Allah. Inchallah. Wuli to men yaw ne, men fokkita no. Meɗen huli, wallahi dolokkaaji ɗi no wayliteede. Mi torike on yandi acce ɓeydo ɗon taw on ɗuyto, sabi Allah. Bagada, o yaali Bagada, Bagada gila hitaande anndu ɗon Bagada. Hay jooni mo woni position makko. Gila hitaande on anndu. Ii, ko siga on men faala, e ɓuri on ɗon, meɗen faala wuluure makko. Yo. Awa lanɗo Pulaar, sabi Allah, yaafo ɗon noon si tawi mi tuusii ɗo goɗɗo. Non, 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 non. Wote question mo no laba moƴƴa même. Ok, merci beaucoup, frère. O wowli ɗo, o wowli ɗo huunde wonde important, parce que hay ñande, ñaamataama si tawi annduɗo ma tawaaka. Est-ce que a faami? Kono jama on hino metti anndande, parce que a waawi anndugo goɗɗo wo so gollidi. Est-ce que a faami? Pendant que jama on besoin e ma ɗon, ara ɓe comporti moƴƴa, a yiyata ella e maɓɓe. A faami? Ko saaji maɓɓe o lanni e ma few, ɓe tawi hannde kadi tu n'es plus utile pour eux. Ɓe holta ma jikku maɓɓe on. Mais bete hara ɓe respectay ko feƴƴi kon hakkunde mum, hara ɓe yahata ɓe utilisa ɗum ɗo, ɓe jona ɗum ɗon gaño ma. Haray machallah, mais ko ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade quoi. Faami ka? Voilà, donc hannde ɗo, ko ɓuri, ok, Bagada, la priorité aux auditeurs. On va écouter cet autre. Oui, Nam. Ok, haray toujours ko miñiraawo mon on Bari Alpha, Grand Alseen kam no anndi, tampata. Tampata. Mi salmini on on fof. Mi salmini on on fof, haray ɗo ko question gooto mi faala posugol ɗo Grand Alseen, parce que da la plupart kanko ni, e Bagada ni, e Grand Abbas ni, ɓe ɓeyday hakkille an ɗen trop, surtout non kanko. Il augmente beaucoup mon esprit. E miɗo mari question ko mi lanndo Grand Alseen ɗo. E wano ɗo jooni, par rapport e UFDG on, ko ɗon min faala posugol ɗo jooni, parce que en hii jooni attaque ji ɗin fof, jooni ko e hoore leñol ngol wona yo. Faalaaɗo heɓugol gokku wo ma innde wo, ko innde Cellou Dalein ma Pullo o woni ɓaarorgol. Jooni noon, quelle est la solution que o ɓe jooni noon, ko solution honɗum waawɗen meenugol pour que, parce que jooni an tigi a wowlinaane en fof meɗen ɗen doit soutenugol Cellou Dalein. Ok, frère, maintenant, quelle est la solution? Il y a droit au but, la question. Yimɓe ɓe noddude. Ko ɗum noon min ni. Jooni haray solution ma, an ko honɗum hiwɗa, ko honno waaweten dartorgol fii tun no hettiren laamu? Parce que ɗum ɗo fii Allah gaynata. Jooni haray ko on question mi faala lanndagol Grand Alseni. Merci beaucoup, Alseni. Haray Bari Damba salminaama. Min ko mi mari ko mi wiya en ko yen ɓurtu wakkilaade. Fii hendagol laamu wonaa sama kala. Wonaa waalagol fina ina laamike. Ko ma prépare ɗen, en fait. E ko projet de société jokkete, wonaa tagaaɗo jokkete. UFDG no mari projet de société. Kala innuɗo kañum ko UFDG woni, ko parti politique on doit exige ɗum ɗon. Na yaarɗo wowla fii ma dey. Si a wowla fii ma, ta ukkindir fii ma e UFDG. Si ara a wowla fii UFDG, ko fii projet de société UFDG o wowlata. Parce que buy ari ɗo ɓaarori UFDG, ko ɓe wowlu fii maɓɓe, haa après ɓe inna Cellou Dalein, fii ɓe ndaaruɓe. Est-ce que a faami? Donc, ɓe utilise on Cellou Dalein pour waɗa promotion maɓɓe on. Donc, kala innuɗo ko communicant UFDG, yo yeeyu valeur ji UFDG ɗin. Est-ce que on faami? Min ko ɗum ɗon mari ko mi wiya, enen fof kadi wota en décourage jamais. Ni discours ji buy no arde. Ah, ɓe ɗon waɗi ɗum ɗo, oɗo no foofi, ni o nawyi, ni e ni e ni. Donald Trump ko mawɗo. Joe Biden ko mawɗo. Jeune jo no laami en yii ko honto fewndi ɗen. Donc laamu na jeune ou payko o fait. Ko kala gaynoowo. Donc mo watta wiide en ko en ɓurtu kadi, ko en ɓurtu wongol solide, hara en décourageaki, yahen jusqu'au bout. Ko ɗum ɗon mari ko mo watta wiide en quoi. Donc na a innugol en piiray, ma en sonkay o fait. Parce que ko ɗum e falte en e wolu. Ha enen en ƴetta e pinka, enen en piiray. Kono ko ɗum e falte en nanu quoi. C'est-à-dire hay kamɓe tigi pouvoir on sago maɓɓe ko e wolu ɗin haalaji. Afa ɓe na ayno ɓe wayno. Ɓe heɓa argument contre mo. Te en jaɓu dévoilugol hay secret ji men ɗin. Ko faale waɗde kon ten dévoile fus. Jama o yo soutenu moƴƴa, encourage moƴƴa. Kala wonɗo ka opposition, kala wonɗo yewtude piiji ko wallata en fii en avance, encourage le, soutenez ɓe. Kala mo yiɗon ɗo neɗɗo hino waɗde piiji gono toon juste pour saboter, ignorer mo quoi. Ko ɗum mari ko mi wata wiide quoi. Merci, c'est la solidarité avant tout. Priorité aux auditeurs, e woni ɗo e woɓɓe. Haray numéro on buy landike mo lan affiche mo ɗo, e kanko windi ɗo. Mais mi andina on, après débat on, ta goto noddu numéro on, parce que so on woni noddugol, e humpondirta ko numéro public ni, na numéro on personnel, mi yaltidata e numéro on. Ko simplement ka suudu, ko kenen kenen mi jogii mo. Donc c'est juste une précision. Voilà. Oui, monsieur, on jarama. Ouais, jarama, monsieur Sow Tidiane. Ala ton, iɗon e jam? Jam tun, ko non question o, on ente ɗo, on ton no men noddude, ko on woni question o. Min ko Monsieur Barry, ko Paris mi woni fewndo ɗen France. E voilà, ko juste que deux questions mi mari. Un question goto on ko Monsieur Simba, oya ɗiɗaɓo ko Monsieur Bagala Monson. Voilà, première question on ko fala landade Monsieur Simba. Onon ɗon hooli ka hakkille men ɗo Pullo Fouta. On andi hawtude Lagine ɓen fuu, ko ɓe hawtuɗen ka politique, parce que na Maninka o fof, min ko mi farano mi heɓa, e ɓe an ko ton heɓa. Fouta fayda mi annda kono, e min ko moni wolande ko mbiɗa anndi. Min mi wona e Alaaji Buy Jalunke ko nandi e Kuranko e ko nandi e Sigalu. Bon, bref, e onon ɗon tanjini politique ɗe waawi laamorde hara wona doole. Voilà, ɗum ɗo ko Monsieur Simba mi landi. Parce que duuɓi 60 e goɗɗum ɗen jokki tout le temps enen yimɓe men ɓen ko ɓen jamfondiri au profit des autres. Ok, deuxièmement, e ko Monsieur Bagada Wonson, haray mi salminiima, a letti moƴƴa, min miɗo anndi. E voilà, haray ko mi faala wiide, ko fii honɗum enen, tout le temps, en jokkata huunde haa yalta, en jokkay tun duuɓi seeɗa, haray en aami. Belle question. Ok, merci beaucoup. Voilà. Ouais, ok, merci. Ok, donc pour min, mi yetto monsieur, donc ko atti kon, hiɗen salmina ɓe muraadu moƴƴuru. En laamoto kan, hay forestierjo laamike, na ɗum lanndete. En laamoto ko honɗum hatta en laamagol ko si en découragike, en yiltike, en jaasini hooreeɓe men ɓe, ma en jaasintinike enen leñol men ngol. Ko ɗum woni jaasintinagol, ko waɗugol ka hoore men hippata. Parce que kala ko waɗɗa ka hoore ma hippata, hippata ɗum. Sa waɗi noon ka hoore ma hiɗa hippa, hippay. Yimɓe men ɓen, yo ɓe accu ɗaatu ɓernde on. Hay Alpha Condé yawno ɗo haa fokkituɗen mo wallinde, kon tuma Doumbouya ƴetti pinka pottini mo. Parce que mo anndu no hari hewti. Donc huunde fof ko lutte on, ko waawtama yaltinde ko wonɗa kon. Goɗɗo noon inna lutte yo goɗɗo yaltu ware ma goɗɗum ngo. Mais communication ji ɗin no moƴƴi koko saƴƴitata hakkillaaji sosojo, pullo, maninkaajo, forestierjo. Parce que goɗɗo ko neeɓi wugginaade o, sa neeɓi mo yewtaade, o ɓantoto, o fonda e ma, o senndira goonga e sama kala. Kono si en inni tun, e ɓay en heɓaali laamu, ko militaire jo jooɗii ɗo, jooni jooɗen fanken, tuggen juɗɗe, waɗen ka reedu. Ko noon ɓe laamorta en, ɓe kontina ɓe laamagol en haa ñande. Et puis kadi Guinéenjo be Guinéenjo no dowa waɗde ka hoore makko fii en heɓu laamu, laamiiɗo on votanaaka. Fanni ma mo votanaaka laamaaki ka leydi, wooday opposiɓe no muusiri, tawata on ɓe accata mo golla leydi ndin. Hannde si tawi hay ko maninkaajo votanaa laami, pullo, il est obligé rallier o gollida e makko, soso e maninka e forestier fof. Kono ɓiɓɓe Lagine ɓen waɗataake, ɓe felle, ɓe fof maɓɓe ɓe waalo haa ɓe maaya ka leydi, militaire jo ara inna no waɗi coup d'état, yejjita kon ko wara ɗon fof, halora laamu ngun. Fof peuple on daro ndaara, ko yen faato en hetta e laamu men ngun. Parce que déjà, na en laamoto ko en hetta e ko gañiɗen kon, ko ɗum woni ɗum. Ce qui veut dire ko ñande goo ko ma enen kadi laamoɗen. En wata noon wi'ude en puusi 60 ans, ɓay en puusi 60 ans en heɓaali, on va arrêter. Ɗum en laamotaako. O anndi, Frère Simba, o anndi ɗum ko yimɓe ɓe alaa on tun calculde. Ɗum no waawi wa ɗaɓɓo jawdi, inna an, ɓay a ɗaɓɓi duuɓi 5, duuɓi 10, a heɓaali duuɓi 20, a acciri ni. Ko yimɓe njolo arde ɗo e Méditerranée, fii lumbugol naata Europe. Ko combien de gens échouent? Ɓe yaha, ɓe yilte, ɓe yaha, ɓe yilte, ɓe yaha, ɓe yilte. Kono woɓɓe insiste no ma mi naata Europe. Ɓe naatale few, woɓɓe lutta e mum. Woɓɓe ronka yaw. Donc, c'est une question de destin la vie. Hay ɗaɓɓugol visa, woɓɓe naada e nde wootere, laabi ɗiɗi, tati, ɓe décourage ko ka joobum, ɓe heɓa, ɓe yaha laawol maɓɓe. Exactly. Ok, Bagada, oui, la réponse à la question, vite fait. Ouais, kon ko wiɗon, Faydu Simba jaabike ɗon. Kala huunde nde immaniɗa, si tawi a waɗa ya ara, a hendotaako nden huunde aduna. Tu vois, non? Donc, jama on ta décourage. Ta décourage jamais. Koye wulu si wela. Wulay si wela. Sattata haa satta ko sattu haa waya ñande goo. Donc, ko ɗum ta jama on décourage o. Ko yimɓe ɓe heɓu haqqille palestinien ɓe ɓen quoi. Faut jamais se décourager. Oui, oui, allô? Allô, Grand Dia, on jarama. On jarama. Ɗo noon neɓata darne live on, parce que ça a pris assez de temps. On voulait vraiment pas arriver jusque-là. Oui, ko noon question vite fait. Kono min ko mi faala ko, miɗo faala yoɓi, asite ko ñande goo, ko miɗo faala yoddude ma ko kawrawa woni ko min yiyaali en depuis 2000 haa hannde ni, yon ko ɗum on programme mi faalno e yewtude. Bon, frère, ɗin dossier ji ɗi fuɗɗike lan tedditirde. Parce que nodduɗo na o koye no mari majjuɗo, c'est des fois très compliqué, très compliqué. Ni, j'ai plus de 20 dossiers comme ça. Donc, nini, je ne promets personne ƴettugol taw dossier goɗɗo. Franchement, je vais mettre pause, hannde mi gaynde ɓe mi jogii o, parce que na mi continue ƴettugol dossier ji yimɓe aray, ça va prendre assez de temps. C'est un peu compliqué à l'heure là. Yeah. Way, ala problème. Haji ko tuma gaynoɗa o, après ça waɗa lan signe. I ko woni mi innugol mi waɗa e goɗɗo kadi signe. Ce qui me contacte, c'est trop. Mi wawata ma promettre ɗo mi noddoyte, mi jita, mi ronka ma noddude. Inna lan foduma. Parce que anndi ɓe bagoto ma e hoore gonga ma. Donc, ceux qui contactent sont trop, mi wawata fodude kadi mi noddete, mi ronka noddoyde, mi yejjita. Parce que j'ai plein de choses à faire à la fois. A faami, sa anndi toyi, si ɓuroyi ɗo, ɗa wayla ngaccande message, ok? Allo? Ok, jooni en wi ɗum. C'est compliqué, hein? Allô? Allô? Les gens doivent arrêter d'appeler à partir en direct. So noddi numéro ko ka WhatsApp min ni, appelez sur WhatsApp, c'est tout. Et on va prendre peut-être ce dernier-là. Allô? Oui, mais c'est compliqué, hein. Bagada. C'est chaud, là. Les appels ne font que répéter. Mais on sait plus quoi faire. Jama on, jama on, jama on fof no anndi quoi, en fait. Allô? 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 Oh, coupé. Wow. Allô? Allô? Oui, kono question, mon frère. Ok, min ko hunde wotto mi faala haalgo, say on noni ko fii Paykun Saare, say e laala. Non, na débat personne wonɗo. Ko siɗa mari ko wola fii leydi, c'est pas un débat de personne, ok? D'accord, donc excusez-moi alors. Merci beaucoup. Allô? Faalaɗo wolde fii Paykun Saare, o yahay ka page mo, fii Allah yewton fii makko ton. Ko question mi posata. Min mi pose question. Ko question pose ton. Fii yewton Paykun Saare, o na ka page an ɗo. Parce que anndi piiji ɗin, sele mo kala jokka laawol mum. C'est la meilleure des choses. Ko mo kala anndi ko no watta. Moi, c'est mon petit. Je l'ai appelé en privé, mi waajike mo. Mi yewti mo plusieurs fois. O faamaali, il est allé. Mais qu'est-ce que je peux? Je peux rien dire. Donc, kala marɗo compte makko, allez-y régler ça. Et puis, jama, Tidiane, jama ko doit faamude. Siɗa waɗde combat, hannde, hannde sago Dumbuya en. Ko ma ɓe ukkindira en ga. C'est-à-dire, ara ko hakkunde men ga atakindirta, heɓa ɗen ko hirno, ɗe ha kamɓe heɓa ko ɓe hirno. Ko ɗum woni waɗde. Est-ce que a faami? Problème men on ko enen e Dumbuya, mardi affaire. Voilà. Parce que ko soutien Dumbuya. Ñande Dumbuya, voilà, jama tete on ɓe Dumbuya. C'est-à-dire mo ɓe no mari choix mum, ɓe choix mum. Voilà. Focaliser en e bandiji ƴettuɗi e ƴiwliɓe laamu ngu. C'est tout. Ɗo ko yo accu tu yawgo soutena kala soutenu ɗo Mamadi Dumbuya o taw soutenu mo. Soutenez won ɓen contre pouvoir makko on fen ɗo. C'est ça la vérité. C'est-à-dire, et puis, mais, personne n'est contre Mamadi. On est contre leur mauvais système qu'ils ont instauré pour détruire les valeurs. Le système, sinon, ko Dumbuya ari, l'axe s'est levé, tout le monde s'est levé. Le président Cellou a fait le tour du monde. Parce qu'il est allé en Europe, en Amérique, en Afrique, dans beaucoup de pays. Les Foniké Menguè, les Billo Bah, hein, les Sékou Koundouno. Qu'est-ce qu'ils n'ont pas fait pour vendre l'image de Mamadi et son clan? Mais depuis que le clan ethnique, famille, ɓe mari cercle, Bagada, ɓe mari cercle ethnique très restreint. Ko mi anndi fii mum, j'ai leur liste au grand complet. Je suis en train de finaliser ko innde ɗiɗo lutti, mais mi henndaaki. Ñande ɗum ɗon timmi, mi anndinat non lan fof qui sont ces gens-là. Il y a même certains politiques, ɓe miijotoɗen on est très proche d'eux, mais qui font le double jeu. On faami? Donc, ɓen ɗon fof ko innugol, non, non, laamu ngu nayo Mandeng, nayo ngu hotu Guinée. C'est ça leur philosophie. Et c'est très grave. Hein? Ouais. Ouais. Et puis, Tidiane, il y a une chose. Oui, jama doit faamude hunde wotere. Anndi démocratie, fof wonde pirande ɗo fof enen hannde. Ko fii yo démocratie ñiiɓu ka leydi men. Démocratie noon, won démocratie mo bee e opinion mum, mo bee e choix mum. Est-ce que a faami? C'est-à-dire, c'est pas parce que an ɗa mari choix feereejo, opinion feereejo, ça veut dire que, voilà, dans la vraie vie, haray ko en ayɓe maa ko en ɗuma. C'est-à-dire, ko guerre d'idées, ko guerre d'idées marɗen. On n'a pas les mêmes idées. C'est ça? Ayi. Ok, Bagada, ɗe marɗo goɗɗo, c'est l'avant-dernier. On va prendre l'avant-dernier. Oui, ko on no inte ɗon, kon ton ɗo men noddude. Min ko Alhaji Amadou, min ko France mi woni. Ok, ko noon question no? Question o, min déjà taw ko adi kon taw miɗo weltani on. Vraiment ko on ɗon waɗde kon, ça éveille la conscience, c'est très important. Parce que jama o ni ɗaanike ko fof ke anndinen jama o, ko fewndi kon e leydi ndi. Faami? Surtout e ɗi bandiiji ɗo, yiino ɗi faala ɗamminirde noon information ji ɗi Lagine fii yo ɗi ɓurtu installade. On faami? Donc, son jokki ɗum ɗo ñande o ñande, jama on yi'i, anndi ko fewndi kon, jama on ɓurtay. A faami, e honno éveillade fii en ɓurtu wakkilaade, liten, ko ko ɓee ɗo jokki, parce que ko bandiiji laami leydi. Ok. Faami? Ella la, merci beaucoup, frère. Nam. Donc kadi ko duwaɗen. Nam. Allo? No, kupi, kupi. Kupi. Yeah. Allo? Allo? Jam e kisi mon. Giɗo Fulɓe. Giɗo Fulɓe. On salminaama, nana toon. Kono way mawɓe. Alhamdulillah. Giɗo Fulɓe, fima dow. Miɗo mari landal ɗon. On fof. Wo taw fima dow. Allo, Giɗo Fulɓe, kono way? Awa. Naam. Ça va, mes grands? Ok, awa, meɗen ƴettima, Giɗo Fulɓe. Ko yi'ande honde marɗon onon ɗon? Ko wawata artirde nguɗo laamu e juuɗe civil ɓe ɓen, tawata militaire ɓe ɓen ka duwa wonde ɗon ɓe wonata. Ko feere honde marɗon, ko yi'ande honde jogiɗon? E neeru neeru hombo jogiɗon, tawata ñeeñinte ɗo haa ngu laamu hetto e hoore jam? Ko ɗum mi landi on. Giɗo Fulɓe. Giɗo Fulɓe. Très bonne question. Naam. Mi artiranima on question ɗon dans une minute. Yewti men ɗo miijo ma, parce que ka leader d'opinion, molanaɗo. Naam. Mi yo mi yewtu, mi yo mi jaabo télé ma on. La première fois, pose la question an tigi men na jaabo ton. E to ko ya hokku ngala yire quoi. Koye mo jaabaade quoi, ɓaawo landi en. Mais so tawi noon a faala kadi jaabaade, ɓay lan, mais Non, c'est mieux, c'est mieux, c'est mieux, c'est mieux, enen tigi jaabo. Joni men jaabo. Awa, joni onon men. Voilà. Awa, jaabe, meɗen heɗiti on ɗo, meɗen jooɗi ɗo, meɗen siibo. Yo, awa, on jaaraama. Mi salmini ɓe Laɓe ɓen fof, ɓe Kemaya Kansan en Tuge, ɗum ko kamen to kadi mi salmini on fof, ɓe Koole, voilà, yara noon haa Ñeeboore, Keñowula, voilà. Haray on nani ɗo question o. Ouais, question la palo. Si question makko no moƴƴi, mais en anndintinay tun Giɗo Fulɓe ko ma jama on, o combat mo jokkuɗen ɗo, ko combat mo nganndanɗaa hoore ma, il faut travailler bon, sur la tête des gens. Ko Guinéen ɓe ɓen wonɗen hollude penaale e ko jokka kon na ko nunɗa e tawata kadi na ko nafoyta. Tôt ou tard, ka Alpha Condé acci en ɗon, ko ɗon sakkitoroyten. Si Guinéen jonno hollede ɗum ɗon ka hoore makko, inna ko hikka, inna ko janngo, kono aroyay, ɓay Mamadi Doumbouya ɓura Kadhafi, ɓura goɗɗo, ko jama on yi'oyay bonki makko kin. Kono si ɗen jooɗi ɗen fanki ɗo, en wi en lanndondiray ko honno heɓirten doole no laamoren ma goɗɗum ngo en wolta fus, en alaa ɗaɓɓude solution, en alaa findinde hakkillaaji yimɓe ɓen, hakkunde en Allah en ɓurtay wonde retard. A faami? Ko ma findinen hakkillaaji yimɓe ɓen haa heɓen solution ji ɗin fop. E nder solution ji ɗin non, ko honɗum woni ɗum? Ko ma anndinen, na pullo tun duwa anndinede ɗum, ko Soso, Maninka, Forestier, fop anndina ɓe nde huunde wonde feƴƴude Lagine ɗo, nde arrangea Guinéenjo hay gooto. A faami? Parce que hannde, hannde goɗɗo goonga ko wiɗen naane, wata ƴettugol ɗo inna waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo contre goɗɗo goo. Kono noon lanɗo on kadi ko woni militaire jo, ko jogii arme e, ko jogiti arme e arme o, si peuple no synchronise, hiɓe waawi mo laabi wuluure. Si peuple on synchronise, hara ko enen tun synchronise, hara ko enen tun synchronise, ça coûte cher à la Guinée. Ok, priorité aux auditeurs. Donc, ko yimɓe ɓen watta ngilla moƴƴa, ta en décourage o, hara eɗen ginna Giɗo Fulɓe, ɗen salmini mo ko participe ɗo kon. Iɗen waawi mo wi'ude, iɗen mari espoir, parce que ko e hoore fenaande jooɗa. Si no jooɗa e hoore fenaande, ko nden fenaande yaltinte e peuple on hollende. Si peuple on yii nden fenaande, ay lammi, ay mi lamma tawi tan heɓi. Pardon, bon, priorité aux auditeurs. Oui, Arsène, kono faala wadde noon vite fait. On a, non, ko ari ko mi yewta ɗo, parce que Giɗo Fulɓe, question makko mo explique moƴƴa. Honno laamu ngun iwirta e hoore sori ɓe ngara e civil ɓe ɓen? No woni très simple, ndaaro. No min e faamu an ngun, e faamu an ngun, ko civil ɓe woni prêt. A faami? Ɗon anndi ko ɓe innata kon désobéissance civile, c'est légal. Est-ce que a faami? Si tawi injustice no woodi e leydi, lanɗo alaa jaɓude faamondireede, ko ɓe innata kon désobéissance civile, ko ɗum déclenchete. Kala ko woniri wo, kala ko représenté État on, ko ɓen ɗo yewtidete e mum, en fait. Onon ɓe Labe ɓen, ɗon anndi ko men hooreeɓe Labe, men ɓe, men anndi ko men hooreeɓe ɓen Pita. Donc, haray personne ne dirige l'autre. Donc, ko ɗum ɗo woni min solution am on pour reprendre le pouvoir, en fait. Désobéissance civile dans toutes les étendues du territoire. Tidiane. Oui. Question mo Giɗo Fulɓe haali on. Vite fait, vite fait, Bagada. Honno ittiten laamu ngu e junngo sori ɓen hetten enen civil on? Bagada, il faut rehausser un peu le hoore ma nde no jippiti, quoi. Voilà, c'est bon. Ok, ok. Première base on. Ay ko wonde waɗde ɗo, sensibilisugol jama on. Parce que fewndo d'abord ko guerre d'information. Sa yii laamu ngu no sakitude mbuuɗi, sooda yimɓe ɓen, ko fii e hollugo jama on e yimɓe no wondi e maɓɓe. Donc, enen ko enen sensibiliser jama on, holla jama wonda e maɓɓe. Wonda e maɓɓe. Est-ce que on faami? Donc, o combat mo wonɗe waɗde ɗo, surtout dans les réseaux sociaux, ko combat molnaaɗo, ta gooto huccito wonɗo wowlude ɗo. Donc, ko combat molnaaɗo. Donc, continuons et conjuguons le même verbe. Ensemble, unis, on peut le faire. Ok. On va prendre ce monsieur. Allô? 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 Allô, Tidiane, nanande? Naam, nanande. Oui, allez-y. D'accord. Mais, ko adii ko, merci beaucoup, Tidiane. Aray mi waɗay commentaire seeɗa e question, si tawi ɗon nande lan. Yeah, meɗen nande, e kadi so waawi jaabaade question Giɗo Fulɓe on, on lui salue surtout depuis Labé, wonande ma ko honɗum jama on doit waɗde. Et je précise que c'est monsieur Abdoul Karim de Londres, ancien fédéral UFDG de l'Angleterre. Ko hare kamɓe jogii. Voilà, donc, voilà, donc merci, merci, merci beaucoup. Je vais essayer de répondre, lanndal ngal mi essaye no mi jaabor sa. Ko adii ko taw ko weltanagol ma, Tidiane moƴƴa, fii waɗugol feere fii nde yewtere ɗo. E piiji ɗin fof ka communication jeyaa, nanen on anndintini. E ko communication on woni neene piiji ɗin fof tawo. E mi weltano no mi rentiri on ɗo ni, Alseni la liberté d'expression, miɗo suiva mo wonde. Merci. Chapeau Alseni, parce que miɗo yiya hiɗa aborda sujet ji moƴƴuɗi, hiɗa conscientisude jama o. Merci. E Bagada Woson alaa ko woolen. E c'est un activiste, c'est un combattant. E on o waɗi preuve bus non. E haa hannde golleeji makko no waɗde effet. Le grand frère Simba Lanɗo Pulaar, franchement, un grand acteur aussi. Donc, onon ɗo fof, d'abord, on waɗi ko haani kon, parce que hiɗon gollude golle ko hannduɗen, ko fodduɗen waɗude. On wonaali sera, on bakkitaaki. On immike, on woni yeeso, on ƴetti golle ɗen, on waɗi. Ɗum ɗon tun d'abord ko buy non. Laawol ngol en fuɗɗike ngol yi'ugol. Ko ɗum ɗon woni d'abord e commentaire on. Maintenant, e question on, mo bee domaine mum. E wano miɗo anndi Bagada Wonson, e himo gollitirde wano yimugol ngol. Konnguɗi ko yewta kon ka winndugol no findinde hakkille jama on moƴƴa. Findinino hakkille jama on e sahaaji bus. Parce que musique ji e Bagada Wonso ɗin no tawa e ko ɓuri motivude e jeunesse on Lagine. Haa hannde no motivi. Min, hay min, hay menen wonɓe responsable ka UFDG no motivi. Parce que mi annditina huunde woote, menen ko extérieur men woni, men neeɓii ga. Kono à chaque fois si président Cellou no arde, ma men e waɗde meeting ji, men waɗa e musique ji Bagada Wonson ɗin. Fii honɗum? Ko fii ɓurtugol motivugol jama on, ɓurta conscientisude jama on. Donc, e ɗum ɗon déjà ko golle labaaɗe non, ko golle wonɗe nawde yeeso. Donc, lanndal ngal no yowondiri ɗum ɗon. Lanɗo haali Pulaar. E o arno Londres ga, une fois mi tawano, o arno ga, o waɗani men musique, Telema Diallo Teli. Ɗum nde ñande conscientise men moƴƴa, menen tano hari ko fête indépendance naggi non, men wonno sirde gaaɗe. E mi wiyeti mi waawi yiidugol makko, no malheureusement, men waawano yiide ɓaari o hootayno. O waɗi ɗon musique ko luttata fillayi. Ko martyr jo yimi fii muɗum, aaden jo men tugalal. Hannde o alaa, mo e saare goonga. Kono kanko o waawi anndude fii on ɗo yima, anndita en ko hombo woni Jallo Teli. D'accord? Donc, lanndal ngal ko yowondiri kamɓe ɗon ɗiɗo, est-ce que, par exemple, ɓe waawata miijitaade par rapport e waɗugol e compile? Waɗa jooni e musique, hara ko musique featuring ni, musique active. Parce que ɓe jogii aalaaji ɗin fof. D'abord, ɓe joganii hakkille ɗen, ɓe joganii faamu on, ɓe joganii ganndal ngal, ɓe joganii courage on et surtout motivation. Ɓe anndi kadi annde ko marɗen kon hannde Lagine. Donc, est-ce que ɓe miijotaako jooni waɗugol featuring, ɓe yaltina en son par rapport e combat mo wonɗen waɗde on? Annditina surtout martirɓe ɓen surtout. O axe no woniri noon e piiji ɗin fof anndina fii alaa ko mi yeetooɓe, ɓe anndi, ɓe waawi winndude e son ngon, ɓe ndaara ɗon ko honno ɓe waɗiranta. Miɗo sikki ɗum ɗo ɓuri fellitude, ɗum ɗon wallitoto moƴƴa nder combat mo wonɗen waɗde on ka fewndii ɗo. Ɗum ɗon ko go'o. Aseni, la liberté d'expression, miɗo anndi a yimata, miɗo anndi ko vidéo ji watta, ina suiva moƴƴa noon. Haalaaji maaɗa ɗin ko haalaaji feewuɗi, rewɗi. Donc, ina waawi abordude e sujet ji par rapport e combat mo wonɗen waɗde on, ɓurta anndintinde. Des fois même organise, je pense, des émissions interactives. Parce que une émission interactive, combien de fois c'est intéressant. Ɓurta findinde hakkille yimɓe ɓen, surtout diaspora mbaaray, an on iɗa ka diaspora ga, e sukaaɓe buy kano suivude combat jokka ɗon Lagine. Parce que combat ko nder e ɓaawo. E Tidiane la puissance an iɗa e mum ñande o ñande. Donc, lanndal ngal ko par rapport e ɗum ɗon, est-ce que on waɗanta e miijitande par rapport e ɗum ɗon? Ko honno waawirten ɓeytirde ɗon e doole ko wonɗen waɗde kon? E giɗo pullo lanndike lanndal, mi ara mi sakkitoran no mbaɗ mi monopolise yewtere nden. Ko lanndal moƴƴal, hannde ngal lanndal en fof hiɗen lanndii ngal. Parce que hannde men nden ko huunde wootere. Ko honno ittirten laamu dunduranke ka meɗen, ko honno ittirten tooñe ka meɗen. On anndintini ɗo naane, en immanaaki fii combat hay fus. Ko faalaɗen Lagine, anndintinen ko yo goonga tabitu leydi Lagine. Enen ɗo fof en jinndi e leyɗe, en yii goonga ko on toni, alaa ko ɓuri welde hewti goonga e nunɗal e peewal. Ko ɗum faalanaɗen leydi men enen kan Lagine. Woɓɓe e men noon, miɗo anndi buy suɓike, menen ko UFDG men woni, ko ɗum men suɓi. Ça fait près de 10 ans meɗen e ɗum meɗen combattude. Men waata sacrifiude combat ko men waɗi kon. Men waɗi responsabilité ji buy nder ton. Yimɓe waraama sabu o parti. Yimɓe jattaama, yimɓe nanngaama, yimɓe raɗaama. Ɗum fof waɗi e nder o parti. Hannde men waata trompude on combat ɗo. Donc on combat ɗo ma o continue. Ko immaniɗen kon kadi on annditini naanen. Ko tanke en hettaali ko immaniɗen kon. Ko goonga Frère Simba ko wi'i kon. En laamoto Lagine. Sikke wala, inchallah, en laamoto enen kadi ndin leydi. Parce que eɗen fodde mum, piiji fof faandi ko kono. Kono ko ɗum faalaɗen ka UFDG mi anndintina. UFDG toujours président on o woolay. Ko tawara ko o parti wonata sabu yo goonga tabitu Lagine. Ko o parti UFDG wonata sabu yo goonga tabitu Lagine. Ko ɗum faalaɗen. Moyenji buy no waali fii laamu, kono ɗin piiji intéressant en. Ko yo wonu taarika on fille. Leyɗe ɗen fof so on ndaari, on so yurnike, wooday immiiɓe darti haa ñande goo taa ko sabu ɓen ɗon goonga tabiti e ɗen leyɗe moƴƴuɗe. Amérique tijjanka wonɗaa ton hiɗa anndi. Ɓee leader ɓe fof lituɓe, les Martin Luther King, les Malcolm X, ɓen fof ɓe maandini histoire on ko honɗum waɗi, parce que ɓe dartani goonga on, ɓe piirani fii goonga on, woɓɓe ɓen lutti e mum, kono goonga on hannde tabiti Amérique, ɓaleejo no reconnaissa ton, par exemple. Lagine kadi ko ɗum faalde, wonaa yo luttu tun. To gasa si en rewino laawol goo ɗoo, Elhadj Cellou no waawi heɓude laamu, kono menen en faalaaka ɗum, en wowlaniino ɗum e Elhadj Cellou ka interne. Ko en litay haa hara ko goonga on joƴƴinta ɓe ka jullere. Si tawii ko o sahaa men ɗoo ɗum ɗon waɗata, haray ko ɗum ɓurɗen faaleede telen makka Alla. Sey kadi wonaa ko liddu ɗum, wonoyta ñande goo e nder to yeeso Alla, innen e ronku no wonno yimɓe immiiɓe Lagine dartanii goonga. Parce que Alla ñaawitoro e ɗii piiji ɗoo fof ko en julɓe felliti ɗum ɗon. Exactement. Donc, haray ɗon ko Monsieur le fédéral, effectivement, so on ndaari wano Martin Luther King, rêve makko on, ko yo ɓaleejo laamo Amérique. Kanko tigi mo faalno laamaade, kono Alla muyaali. Mais o jokki haa ɓe on ndaari o tawi o alaa gaynde, woɓɓe kadi tokki. Finalement, ɓaleejo laamike Amérique. E ɓaleejo neeɓaali 2008. On rêve mo Martin King ligino, fulɓe no heewi jogiiɓe on rêve hannde, enen ka ko ɗum woni mo faala e rêve meɗen on. Kono ko honno Martin Luther King ko lutiri? Haa nde Martin Luther King goɗɗo yaali mo yahi ƴetti finkaari, yahi ƴetti ɗum ayni hannde no faala ɗum anande. O yimɓe ɓen, o yewti, o dénonce. Donc ko ɗin laawi enen kadi rewreten, hollen Lagine way voie goonga no woodi. Parce que goonga on ko nii ɗo, ko neeɓi ko tabita e ndi leydi. Heɓen tagaaɗo, hara ko tagaaɓe joganiiɓe hoore mum dimankaaku meɗum ɗum. Ko ko woni litande ɗo fof hannde. Si tawii enen tigi, wonɓe ɓen litude, en jogaaki konngol meɗen, en jogaaki dimankaaku meɗen, ko honɗum marɗen ko wonanen génération ji arooji ɗi? Ko ɓiɓɓe men arooɓe ɓen inno ñande goo, mawɓe amen ɓen immino liti. E hoore sonja e tampere ko heɓi kon fof, kono ɓe darti haa goonga tabiti e ndi leydi. Ɗum en lutta e filla e taarika leydi ndi, ko ɗum faalaɗen. Ko ɗum waɗi naane mi weltike ɓaa goɗɗo ari wowlugol fii paykoy saare e ɗuma. Ɗon kadi rappelugol rapidement. UFDG mara hay nokku ka innete ka structure ji muɗum no légalise e rôle blogueur, même e rôle communicant. UFDG no mari structure ji muɗum fii communicugol ngol. Ko ɗum waɗi combat ji gono ton, UFDG no mettani ɗum fof ko yaha luttugol. C'est vrai, yimɓe buy ara woola fii UFDG, ara yewta fii UFDG, c'est normal. Parce que woɓɓe no gasara ko militant, woɓɓe no gasara ko responsable, woɓɓe no gasara ko sympathisant. Mais si woni parti public. C'est un parti public, voilà. Donc yimɓe ɓen no waawi arde ɗumanno. C'est vrai, goɗɗo, mi sikku Alseni nanen andintini, yo parti on antin, ɗum ɗon ko normal. De toutes les façons, wano stratégie ji ɗin fof, ɓayro stratégie ji no woodi ko yewte, menen mi ɓurta andintinde ɗum ɗon ka structure ji, yo andintine rôle ji communicant ɓe ɓen e rôle ji e yimɓe wonɓe ɓen communiqude innde parti on. Kono si yewti toon nokki e ɗigo, c'est pas la peine yo UFDG perdu temps mum luttugol e ɗum. Hannde mo bee no wonani hoore mum. So a ƴetti téléphone ma hannde, a yimi UFDG. Janngo a yahi a yimi UFDG, on laamu ngun hannde, a changi konngol maɗa. Ko an changi konngol ma, ko an tuuti ko, ko an ñaami ko tuuti, ko an wonani ɗum ɗon. D'accord? Toutes les façons, UFDG ko une institution no continue combat muɗum on. E mi sakkitora ɗum ɗo. Ko en ɓurtu organisugol. Laamu CNRD ngu kella. Ko enen woni organisaaki. Laamu CNRD kella hay nokku. Laamu dunduranke, to ni laamu dunduranke. Soori ɓe wolani lan ɗum. Haala fo yiɗa kene. Ko goonga selluka e Tijjaan. Laamu ngu ngo tawi gooto hulu ɗum. So ay laamu yehi, o hoolori, ko doole, ko hoolori, ko warugol, ko hoolori, ko jattugol, ko hoolori, ko sokugol. Anndu haray hatti on nden hatti. Anndi, nande Mamadi Doumbouya so déplacé, de koye kaso o woni. Ndaare mi juɗɗo makko, ay nay leydi ndin koye guerre woni. Ɗum ɗon fof no holli ko kulol woni ka deeli maɓɓe. Donc enen en jogitoto ko jogitiɗen ɗon. Continuen wona yimɓe nunɗuɓe. Combaten fii ko immani ɗen kon, dénoncen situation won ɗon, la Guinée. Conscientisa yimɓe ɓen, anndina yimɓe ɓen ko woni goonga. Mba Allah waɗi, onon surtout wonɓe ɓen communiqué réseau ji ɗon mari, vraiment thème ji moƴƴuɗi ko yewton fii muɗum, explica non yimɓe ɓen, faami non yimɓe ɓen ko ɗum fewndi. Goonga kan ko goonga tan faalaɗen yo la Guinée o timmu, haray non en suɓike UFDG o ɓaawo parti ɗo woneten. Ela Sellu, piiji ɗiɗi. Allah no jonni mo hannde cellal, o wowlino ɗum. Allah no jonni mo hakkille faamu. Menen ko ɗum men ɗaɓɓi. Ñande Ela Sellu ari tawti men, Baba Madu inni ha cellal ngal permettata hannde kadi o wonu leader jo o parti. Men aray men rewra sariya on noniri on nder parti. Men organisa congrès, leader jo kala présentiɗo ka nder parti ton hara no yaade sariyaaji no teddini pays ɗin fof. Yimɓe ɓen lammina mo o ardo parti on. Kono Ela Sellu, ko goɗɗo ɗaɓɓata e leader ji, Allah no jonni mo hannde. Allah no jonni mo hannde. Donc, ko ɗum waɗata goɗɗe ɗaɓɓen goɗɗum ngo alaa. Donc, haray ko ɗo mi sakkitota, weltano on kadi, jarno on buy. Vraiment, haray e initiative ji ɗo, haray toujours menen ɗo ka faalɗa men wo, c'est ko invite gol men dans de telles émissions. On va organiser, j'aurai besoin des fédéraux de l'Amérique, quelques-uns de l'Afrique, de la Guinée et de l'Europe. On va faire, voilà. Parfait, parfait. Parce que voilà, hara ɓurta sifaade anndina kadi haray ko ɗum parti on jokki tigi, ko ɗum parti on haray woni waɗi. Haray mi weltani kon fof, haray miɗo duwani on kadi. Vraiment, merci beaucoup et passez une très bonne soirée. Merci, merci, merci beaucoup, vraiment, merci. Monsieur Abdou Karim. Merci beaucoup. Tidiane. Oui. Min haray faalaama wayintaade, parce que téléphone chargé. Non, non, Bagada, ɗo en darnay on ɗo. Ko, voilà, on nani ɗo ko numarɗon ɗo, un mot de la fin. Goɗɗo noddino ɗo California, ha. Haray frère Bagada, kanko taw, ɓa kanko téléphone. Voilà, min mot de la fin on, ko mi wiyata jama on vraiment, e jama on continue. Ta goto délaisse quoi. Ta faalaɗo njoori affronta ñaaki. Ono e Tidiane Sa. Oui, Bagada. Naam. Voilà. Jama on doit anndude, faalaɗo njoori affronta ñaaki. Te jama on fii no wuli hannde ma no satti hannde. Taɓe anndu si ɓe wakkilike, hoyay. Ok. Merci beaucoup, Bagada. Haray habbiɓe lan concernant les musiques, musique ji ɗin hino arde très bientôt. Fii Doumbouya, fii Aliou Ba, ça vient. Merci beaucoup. Merci, merci mon frère. Merci, toi, tu peux descendre. Merci Simba, merci Tidiane. Voilà, et Simba et Alseni vont nous accompagner pour clôturer le débat. Merci, Bagada. Oui, allô, mon frère. Allô? Oui. Ah oui, allô, oui, mon frère, oh non, Tidiane, ça va, no marsude? Jam tun, rapidement, o yafoto meɗen, ɗo o men darnawni live on. Ko ɓay o insisti. Ah, ko min Ibrahima, min kadi ko, min ko North Carolina ɗo mi woni ni. Donc, mi jettike émission mon on. Vraiment, Allah parle intervenude juste un petit mot à dire quoi concernant piiji ko woni kon e hoore men. Parce que ɗum ɗo, en fof meɗen anndi ko e hoore leñol men ngol wona. Donc, na hannde ɗum fuɗɗi, donc hay jooni hino jokki. Ok. Donc min ko mi wawata wolde na immugol yeyi seke en fof men taw yen wallin taw fi affaire parti ba politique de côté. Lutte fi leñol men ngol hino respectire piiji goo acce waɗegol e hoore men. Parce que si en ndaari enen pullo Guinée, nde si en ƴetti e nder Afrique, ko pullo Guinée tun yawa. Ko pullo Guinée tun yawa. Ayi, ɗum seke ɗum ɗo hiɗen anndi quoi. Ɗiya leɗɗi, ɗiya piiji heejiɗi, kala pullo ko woni pullo hino teddina. Mais enen hiɗen ɗuuɗi ɓuri Afrique fof, mais jusqu'à présent, on n'arrive pas à atteindre notre objectif. Seke ko faiblesse men, ko mata walliden de côté politique, lutten fii leñol men ngol. On lutte ɗon ɗon, ko e hoore gere tigi, tigi, tigi. Ok. Ma kala ko ɗumanini. Ok, frère, ella la, men faami ɗo jooni. Vraiment, merci beaucoup. Ok. Merci, merci. Oui, baga e oya, honno, Lanɗo Pulaar. A nani ɗo fédéral on ko yewti kon? Na? A nani fédéral on ko yewti kon? Mi nani ko ɓe maaki kon, ko ɓe maaki ɗo ko no moƴƴi. L'ancien fédéral. Ɓe yewti ɗo ko kelɗi quoi. Donc, en ɓeyday kadi sensibilisugol jama on, ɓeyda yanñugol piiji ɗin, surtout ɗo menen kadi kamen wontiri ton toujours, parce que Alseni ɗo kadi e Bagada mi yi golle maɓɓe ɗen ko golle extraordinaire ɓe jokki. Yimɓe civilise ɓe déjà sino communicant de opposition on, c'est très important. Ɗanni ko fiyonno parce que ɓe ɗaɓɓata ayɓe ɓe ɓadna. Ɓe yennata ɗo maninkaajo, ɓe yennata ɗo sosojo, ni forestier jo inna no communiqude e ɗemngal pular. A faami? Donc, moi, je suis très fier, haray ɗe weltani fédéral jo moƴƴa, haray toujours ko e muynitu temmeje ɗen fiye ɗe waawe ñawndede ɗe ndikka. Sabu na enen Guinée, en hiɗen sutti tout le temps, goɗɗo si buumi temmere nden ɓenna ko hoore ɗon lekki ki. Sa yi hannde Guinée no woniri ni, ko tawde yimɓe buyno ton. Ɓe yahay haa seeɗa ɓe yiltito. Min gila Dumbuya laamiɗo, mi arno mi yewti jama o, min ni, "A, oɗo tagaaɗo ko tagaaɗo mo mi hoolaaki ni." Mais ɓe waɗi lan min mo hoolaaka. Haa jooni le mi hoolaaki Dumbuya, parce que Dumbuya golle ko woni waɗude kon ko fii hoore makko, fii yo jama on innu ko ɓiɗɗo gorko. Dumbuya ko ɗum waɗayno haa jama on inna, "A, oɗo ko giɗo Guinée en fow." Ko si o gerino haa Guinée en ɓe ɓen fow woni opposant jo, woni pullo, soso, maninka, forestier, fop e ɓernanda hoore ma e mo soki ɓe pour ni tun. Dumbuya wata majjinde foninke men nge ni tun, o majjina Billo ni tun. O inna ko démocratie jokka. Menen yiɗuɓe démocratie ɓe men jokka mo, men wata waɗde ɗum. O nangirta ni tun Aliou Ba, o soka mo ka prison, o sikka o heɓata ayɓe. O lancata galle Cellou Dalein ɗen, o raɗo mo, o naɓira ka yaasi, Sidia Touré en fof, o sikka o créali heen e nder la Guinée. Yewte Dumbuya goonga si ɗon yiɗi mo. Yiɗuɗo Dumbuya on, na bakotoɗo mo fii oto mum. Yiɗuɗo Dumbuya on, na jokkowo Dumbuya fii ko ñaama. Yiɗuɗo Dumbuya on, ko sappinowo Dumbuya ko nafata Guinée janngo kon. Ko honɗum woni ɗum? Ko organisugol élection ji la Guinée wawa Sénégal, Côte d'Ivoire. Ok, frère Simba, on va prendre ce tout dernier, tout dernier, voilà. De Germany, ouais, Allemagne, parce que ko appel direct. Wallay ko det noddumi way. Yeah, ko ɗum wonɗuma on, haray ko ɗo mi on sakkitorde, si lanni ɗo, please, tawi goto noddu numéro on. Parce que ɗo Non, non, haray. Wala, mbeɗa ɗaakina, mi weltanike on d'abord avant tout, mi weltanike on, mi weltanike ɗon Amadou Simba Ba, e Alsayni, e kanko Bagade, e Tidiane. Ok. Min ko Allemagne mi wonni, e ko Mamadou Ali mi wiyete, vraiment ko weltanagol on. Ko min lanndagol enen pul, enen ko mo jokkuɗo o, ko en jokku mo haa taw gayenta ɗo yiltoɗen. Min miɗo faala vraiment en tant que mawɗo mo wuuri mo selli, waktu ɗo tambitoɗen ko mawɗo. Tambitoɗen o mawɗo. Haa kanko tigi o inno en kanko kadi hannde kadi, ko toɗen noon Allah ko yo gayno. Ɗum toɗen Allah. Vraiment, ɗum waɗa ko weltanagol on tu vraiment, mi anndite o mawɗo, o mawɗo wakkilike, o mawɗo wakkilike. O mawɗo wakkilike, min ko mo mi labe, ko mo mi labe ko kotara, ko Sénégal kadi mi heɓa mi jan. Wallah. Kono vraiment, min o mawɗo, mbiɗo anndi o mawɗo wakkilike. Tawi enen, tawi enen hita wawtu wacci konko weti ciku, enen koye jokku ɗum goɗɗo haa kaw laamoto ɗo yiltoɗen kadi, fuɗɗitoɗen kadi e ba. Ɗum tawa e foof. Heɓtere no kaani. feere ɗon. Ko gooto Amadou Simba ɗo, mi ɗaɓɓaniima mo haɓi ɗo, ko min ko Sénégal mi waɗi média, min ko média boy. Kono heewi ko no wakkilode mawɗo, so tawii na Allah sali. Mawɗo ngo laamoto, si mawɗo laamaaka ko jonna e laamoto. Tawa yiltito, wakkiloɗen. Exactement. Parce que Ba Mamadou, Ba Mamadou, fo jokkuno Ba Mamadou, kono ɓay ari haa tawi ɓe ɗumannaaki, ɓe holli en Sellu. E franchement, wonaa le perdu, parce que Sellu ko wawi kon waɗande jama on fii union e programme ji buy politique la Guinée. C'est énorme. Tijjani min ko tawaaɗo laamu Seeku Touré. Mi tawaama laamu Seeku Touré, mi dari laamu Seeku Touré. A o mawɗo ko wa hewtini en ɗon, ko haɗi pullo meeɗaali hewtude ɗo, ka o hewtini en ɗo. Hakkilo de, hakkilo de. Ok. On tawaama e laamu Seeku Touré, in ɗon? Mi tawaama laamu Seeku Touré, mi yahayno Guinée, mi yaminaama e pionnier toon laamu Seeku Touré. Se, miɗo anndi, e yewtoyay hara ɓuro yiiɗo kadi, se e yewtoyay. Sabu renndike numéro ɓaawo. Mais on numéro ɗo ko numéro public, téléphone on mo ka suudu, always are mo ka suudu. Donc, mi welata hendaade numéro on, wata kadi numéro personnel am. Awa, enregistré numéro am on ko numéro WhatsApp, enregistré mo on tuma e ɓurta yewtude. Ella, jooni en haaldi ɗum nani. Merci beaucoup. Merci à vous, doyen. Ok. A ƴetti noon numéro ma on, ɓe a holliri mo ni tun après a heɓay appel ji buy. Sa waɗi numéro ma. Non, so gayni ko waɗani ko numéro. Non, non, ko noon, ko numéro public. Oɗo ko numéro public, ko fii Facebook ɗumaji ɗin tun quoi. Mi numéro personnel am, mi wata wadde mo ɗo, ma ɗo aray mi gaynaali. Parce que sonja waray ɗum ɗo. Ye, haray, voilà, vraiment on weltanaama on fof mo kala ƴettuɓe temps mum, e ndaari en ɗo Alseni, oui, en 30 secondes. On va Ok, donc ko honɗum mi wiyata yimɓe ɓen, koko yewta kon ɗo, yo en ɓurtu wakkilaade, yo en ɓurtu jogondirde, wota en décourage. Ɗi projet ji ɗi ɓeni hollude ɗo, ɓe inna Mamadi Doumbouya no waɗde, wo mo waɗi rayeje, Dibre, comment dirais-je, Nzérékoré e Conakry, wota on hoolo ɗum, koko jawle mon ɗen rewa, yaha ka port, ɓe naɓa leydi mon ndin, au fait. Société ji fus créaka fii transformugol ɗum ɗon ka leydi mon, fii on heɓu golle. Donc, ko pillage non, wona développement non. Wonete développement, koko wawata on nafude onon, au fait. Wona o Simandou 2040, wota gooto hoolo ɗum. Ko arnaque e nder projet on fop, Guinéen ɓe ko 15% mari. Donc, wona piiji duwaɗi mantoreede. Ko ɗum ɓe woni ɓaaroraade fii soodugol mentalité hoyɓe haqqil ɓen, ɗaatuɓe ɓen, au fait. Ɓe wona ɓe yimɓe. Donc, enen ko yen ɓurtu jogondirde. Merci. Ko jogondirde, ko ɗon en darade Alseni. En ɓurtu jogondirde, on va organiser notre débat, inchallah, plus mieux que ça aussi. Oui, e lanɗo Pulaar. Pulaar. Enen hannde ñalaande nden e Pulaar, naam. Parce que mi yi oustaz ɓeya, on no Oustaz Ɓuriya. Oustaz Ɓuriya. Mi yi message maɓɓe no jindine, mi jali haa ɓenni wo ɓe yewtay ɓe. Jillay ɓe Pulaar e français, jooni ɗon ɓe toŋaande kadi ɓe hirsu. Yimɓe ɓen, si wooday date, woolee date on e Pulaar. Et puis la raison, parce que mi e hoore am mi waɗay ɗum kene. Min na hannde hiɗen le 6 janvier 2025, donc wolani en ɗum ɗon e Pulaar. Hannde ko min la yiɗi muraadu moƴƴuru non, Oustaz Ɓuriya. Ko dego sabbodo suumaye. No, hannde ko jelu, hannde ko jelu lanɗo Pulaar, mayi. Ko sabbodo suumaye, non. Sabbodo suumaye ni. Ko hakkunde Allah buy e men wata kontude le. Hannde mi annda, non, ye gonga ba. Hannde mi buy e men wawata. Yo, no hersini koy. Non, na question de ɗum, ko lebbi ɗin woni en jokka, min lebbi ɗin fof lan wawi kontude. Non, no ka téléphone ji jooni, no ka téléphone ji. Ɓay ko lewru porto nun jokkuɗen, en yejjitay ñalaande nden quoi. Ko ɗum non, non, kamɓe ɗi ko fiyon lewru porto ɓe woni wolde. Sa wolay wolu ka Pulaar, ko au grand complet. Nduɗo ko sabbodu suumaye, ko sabbodu suumaye wonɗen ni. Ok. Voilà, lanɗo Pulaar, haray vraiment min weltanike ma fota, on a plus de 3000 commentaires, plus de 700 partages, et la visibilité, c'est ouf. Parce que ɗo mi wata yiide ɗo, franchement, merci à tous ceux qui nous font confiance. Inchallah, no mi yewtir noon e alat on, alat, ɗum ko dimanche ka. Awa, Oustaz Ɓuriya ɗo n'aura rien à dire ici. Alat on, ñande 9, honno janvier ɓe enta ɗum e Pulaar? Ko ɓe innay ko wo ala, na e Pulaar koy. Va te renseigner. Ala na, en tout cas, jooni no ɓe yafola, le 9 janvier 2025. Ay o tenen talata na e Pulaar. Aɗa la marɗo Madame Doussou Condé, inchallah. E 19 heures heure de Conakry, 20 heures heure de Paris et 14 heures heure de New York. Haray on salminaama, on weltanaama kala koye korɗo on. Mi weltanike on. Haray, merci beaucoup, grand. Merci beaucoup, ouais.